Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe dental men dental diine TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. En garti kadi e rogare men hande noon eɗen bismiɗo baɗiraguel meɗen ene wiye Abdoul mo yette Ba omo jeeya Madina Gounass. ɓe garno ko mawlud mi waɗi haadaɓe kodde kam ɓe mbaɗa ɗo yewtere no foti foof kam mbawa heɗade ɓe koɓe tato noon tato mbatten hannde inchallah lawol gotol. Oɗo so gayni ma goɗɗo naat, so on gayni ma goɗɗo naat. Wadde oɗo adoto nadde sen gollidema ka gayni o yalti goɗɗo o mo jii waɗe hakkude he hunde ha wawa wirnude jaltowo o yalta. So yalti o gayni garo o ara gollal ngal jokka taw taƴata. Wadde min mbimo bisimilla moon onon yeeɓiyankoɓe dental diine TV, gorko e debbo, suka e mawɗo, goɗɗiɗo e ɓadiɗo, on calminama, on juurama, on bismama. Kadi min mbi kadi mbaɗa abonné e alhaali o noko ɗum namdi, beele Allah hokka en dañde ɗum timma so Allah jaaɓi inchallahu taala. Ceerno Abdoul a salminama, a juurama, gara calmina gayna min namdoma ko namdata ko inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi salmini on min fo inde mum e yettode mum. Kadi mi salmini Baba Yahya Ali joom dental diine TV. Nodduɗen ɗo sababu o kanko waɗi ɗum hannde e yewtodirde makko e alhaaliji men. Ɗum noon mi salmini on no feewi. Kadi mi salmini dendagal mo ene yeeɓa seeno. Kadi on mbiyama kadi on mbaɗ abonné e sen he hono dental diine TV ko ballal men enen foof. Jeeyi ɗum ko ceerno men kadi bamen kadi Baba Yahya Ali. Min calmini dendagal mo ene yeeɓen inde mum e wonde e mbadi yettode mum ha salminte weltoɗo. E ceerno men ceerno Abdoul, somin nandimama ɗo jibineɗa e jinna e ma no mbiyata min? Eyyi min jibinami ko Medina Gounass. Woni kamɓe mbiyata Gundaga, wuro ceerno Alhaji Mouhammad Seydou Ba, yo weli Allah wone makko. Allahumma amin. Ko ɗon jibinami. Jinnaɗam debbo ene wiye Safi Ndiaye. Jinnaɗam gorko ne wiye Baba Ali Ba. Ko noon jinnaɓe mbiyete. Alhamdulillah. Ko Madina jibinoɗa walla ko banggo jibinɗa an? Min ko Medina Gounass jibinami, taw kadi leegal ene wiye Mousfala. Ko ɗon jimi aduna. A jangino walla a janggano Qur'an en sharia en noko mbaɗɗa hen waɗa waɗani hen? Alhamdulillah. Caggal nde jimi aduna kam mi jangi seeɗa.
par ce que mi yalti toon Madina Gounass to mi yalti toon gila 2009 ngam yaade janngoyde Guédiawaye janngumi duɗal ene wiye ceerno Mouhamadou Lamine Kane ko ɗon janngumi duuɓi 6 mi nan toon mbiɗo jannga alhamdulillah. Sériya o ne? eyi sériya o caggal nde gimmimi toon nde gimmimi Guédiawaye ɗo hanki ɗen kolmi Madina jokkoymi toon alluwalam ngal eyi duɗal ene wiye galle Baba Sade Diegui ko ɗon Allah waɗi jottimmi alluwalam ngal nde jottimmi ɗum ha gaynumi nde ceernajo jangguinannoɗo kam o wi kam ɓeyde Allah waɗi alluwal ngal jottima yomin jaaden hen defte ɗe seeɗa Allah waɗi emin jangga defte ɗe kadi hatta kadi emin jangga kadi alluwal ngal ene continue eyi alhamdulillah. Joni noon nde jannguɗa Qur'ana Sharia nde gaynuɗa a dañino gollal ngal gollotoɗa walla ko hen tan deƴƴa? eyi caggal ɗum nde gimmimi toon Guédiawaye 2015 2015 patumi Madina caggal ɗum nde janngumi nde ha ɓooyi babam o yi alhaali o nde wonno mbiɗo waɗa mi nani hen mi ala hen caggal ɗum o wi kam wonde so tawi mi yiɗa janngude yomi accu ɗum mi yaha mi ƴeewoya goɗɗum eyi min noon on saaha taw haqqillam wonno tan koye woppude taw mbiɗa jogui mawnam goto woni afo amen o ne wiye Tidiane Ba caggal ɗum omo joguino boutique Tamba jaami toon 2018 jaami toon caggal ɗum gondumi e makko e boutique e emin golla ha 2019 caggal ɗum konmi Madina kadi haqqillam kadi faate jangde he haqqillam o faate jangde he duttimi kadi e alluwalam ngal continue kadi caggal ɗum mbiɗa continue e duttalam alluwalam duttal mbiɗa continue ɗum ha won hen saharan kadi haqqillam kadi yalti hen kadi ha laaɓi caggal ɗum kadi gaccumi kadi jaami mawnam goto nanɗon wiye Papa Ba mi salminimo no fewi jaami ɗon mbiɗa janggemo ko ñootol mbiɗa janggemo ko seeɗa seeɗa mi ɗon kadi caggal ɗum patumi ga patumi Kaolack ga ko ɗo continue ɗum ɗo alhaali meccal ngal. Joni nde garɗa Kaolack nde holmo gollodiranɗa e ñootol he hol gon ceerma hen? eyi no jettimi ɗo e Kaolack alhamdulillah yakitande hitande nde gimmimi Madina faade Kaolack ga ɗum ko 2019 wonno caggal ɗum gonmi ɗo seeɗa e mawlude aduna ham caggal ɗum nde gonmi ɗo mbiɗa Allah waɗi mbiɗa yewtide woni mawnam oɗo Jalalu o wi kam min de omo jogui ɗo musidɗo makko goto ene wiye Modou so tawi mbiɗa yiiɗi janngude ɗo meccal ngal omo wawi waddude kam e makko mi continue meccal ngal mbimi eyi bisimilla yo haalam caggal ɗum o waddi kam e Modou jokkumi ɗo meccal ngal mbiɗa jangga meccal ngal mbiɗa continue ngal. meccal ngal ko holɗum? eyi kañum ko ɗum ɗo no mi wiyami ko ñootol eyi tayoragal ko ɗum gollatnomi eyi ko tayoragal ne heewi façon ngaji walla ko jogui mbaɗiji eyi tayoragal ne waɗi façon ngaji par ce que ɓe mbiye ene waɗi simple ene waɗi daminé kono min ko simple o ko ɗum adduno ham ɗo ko ɗum janggatnomi nde jottimi nde o namdi kam o wi kam ko holɗum jimmi janngude mbimomi par ce que minen toon nokku amin to Madina to toon ko simple o tan ñotte toon eyi woni hen ñooti alhamdulillah wuro ngo jaɓata ɗum woni hen ñooti ɓe jaɓata ñooti toon mbimomi so tawi on wawi janguinde mi simple o ko ɗum jinmi o wi kam bisimilla ɗum ala caɗele on wawi janguindemi jooɗimi ɗo mbiɗa jangga ɗum alhamdulillah. Joni noon nde jannguɗa gaynuɗa ko ɗum tan koɗɗa gonmi ɗo mbiɗa jangga nde janggo ha woni hen dumuna mi woni ɗo 2019 2020 21 woni jinnaɗam o sanki woni babam caggal ɗum nde o sanki nde
hanki dinam hakkillamo jiiɓimi dal mbiɗa janga ɗo meccal ngal kono haqqillamo wonani ɗo nde jaami ha konmi Madina nde nanmi o sankima de caggal ɗum ƴettumi gonmi toon seeɗa mimi fan mi ruttito mi yaha mi continuoya meccal am eyyi ɗum noon Allah waɗi mbiɗa jooɗi ɗo mbiɗa continue meccal ngal ɗo e Kaolack kono hakkillam o ene kadi wonani ɗo no feewi woni tan ko Madina eyyi caggal ɗum mbiɗa yewtide e jinnaɗam o woni jinnaɗam debbo o meccal ngal o wi kam ɗum ɗon o wi nde moƴƴi ha maayi ɗum par ce que min mbiɗa wonɗo kono hakkillam o wonani ɗo no feewi kalam mumi alhaalam foof no wayi eyyi nde wonno jinnaɗo debbo o mbiɗa ɓaɗimo kadi won hen gueɗam mi suttama ɗum ko heewi mbiɗa haalnam so wi ham yomi accu tan mi accat so wi ham kadi yomi wat tan mi waɗat eyyi caggal ɗum gimmimi ɗo e Kaolack jaami Madina kadi gam continuoyde meccal ngal ha joni ko meccal ngal tan continue jinnaɗo gorko rutti hol saaha ruttuno rutti ko 2020 nden rutti yo Allah yurmo yaafam joni ɓesgu makko no foti nanggui ɓesgu makko komin jeegom minen foof eyyi debbo noon min jogui hen ko goto kono minen heddiɓe komin joyo eyyi woni jeegom afami noon wiye Ahmad Tidiane Ba dewɗe mo ho wiyete ko Papa e Hajjanene Ba on rewe Papa komin oɗo rewe Hajjanene en waɗi kadi Basir Talla on ko miñam on rewe yammino en waɗi kadi Ousmane o woni kodda men ni poɗɗen ni min poti a joguino gogiraɗo walla ko alhamdulillah par ce que minen ɗomin koɗi joni ɗo ɗon ɓoyani komin koɗi ɗon fayde ko 2018 eyyi nde wonno babam kañum ko almudo wonno nenam kadi ko almudo wonno min tawi koye almudagal kadi min continue kadi almudagal ngal eyyi min tawi min jibina woni nokku mo mbiyam ɗo Musola ko ɗo min jibina ɗon min mawni kono galle o min jeeyano ɗum caggal ɗum min gimme galle jeeno galle o jeeyno ɗum ko Bab Seku on nehi babam eyyi nde mawna men ɓe jeehi ha yonti wadde ɗum ɗo dewle hanki din ɓe jiili galle kono Allah waɗi babam wi wonde ɓeyde galle amen to nan to yoɓe jahatan ɓe mahoya toon caggal ɗum ɓe mahi toon min gimmi toon min paati toon o sakam galle amen alhamdulillah ko galle famille babam tokos en nanɗon kadi goggamen nanɗon inchallah eyyi bamma ko ɗon wonɗo galle hen jangguine walla wonno koye golle ala babam no mbimami ni babam ko galle ceerno wonno ko almudo kanko ko gollotono e almudagal makko kanko e almudagal makko o yenno walla min gandirmomi tan ko guesse kadi e galle ceerno ko ɗon hettina min ko ɗon tan gandirmomi inchallah machallah jokku e arano eyyi caggal ɗum nde min gimmi Musola nde min paati ɗaybato min paati gallamin to Allah waɗi monami ɓe ham kamɓe ɓe mbaɗi dewle eyyi ɓe mbaɗi dewle kadi alhamdulillah ɓe gudditi ɗon ɗum ɗo ɓe gudditi palsuji e galle he woni mawnam gonnoɗo Tamba o on kam faati place gallamen ɗo e mbiɗa wonno kadi Tidiane Ama Tidiane mbiɗa won ɗon mbiɗa wallamo so tawi o ala ɗon mi jooɗo ɗon e place bitig walla ko bitig o jogui bitig o gollata kadi mawnam kadi biyeteɗo Papa o on kadi kañumne kadi nan ɗon e Madina Gounass ko ɗon jogui meccal mum ko ɗon kadi gollata ko golto kanko ko tawiragal o gollata ñootol machallah ko ɗum o waɗata taw eyyi andene eyyi min o saaha ko meccal ngal continue hawgal meccal woni ñootolngol bisimillah ko ɗum gommi e dow mum kadi ko ɗum mbaɗanmi ha joni joni ñootolngol oɗon gona wuro teddungo ene wiye Badde Gounass hol ñooti ɗi mbatton toon ko pantalon ngaji walla ko zippuji walla ko holɗum eyyi toon kam Madina kam nde wonno won hen gueɗe kewɗe ene cala toon par ce que hande kadi aduna o ene heewi ko ñotte kamɓe mbiyata modèle aji modèle aji gonnoɗi nden ɗi e joni ɗi wona gotum
eyi par ce que joni ene waɗi modèle aji kewɗi ɗin eɓe jiiɗa ɗum jonnude e Madina ni kono din minen toon diine o jaɓani ɗum yo machallah eyi won hen modèle aji nan toon so tawi tan jomum addinimo wimo ya wimo ñotanam oɗo modèle so tawi tan a andi ɗum ɗo jaɓani wuro ngo jaɓani ɗum Madina jaɓani ɗum oɗon modèle jomum ñotta ɗum machallah o won hen gueɗe ko liggotoɓe yoɓe callo ɗum no fewi gonga ni ko moni fof ko haalis ƴewata kadi ko koye poos mum waɗata kono won hen gueɗe kadi so tawi salama tan minen fof yomin ndendu min ganda ɗum ɗo moƴƴani min mbasa wadde ɗum par ce que ko ɗum Madina Gounass ko ɗum woni Madina Gounass machallah ko ɗum min tawi kadi joni so jom wujjitima ñooti ñotolgol bonngol noon nanggamen ko watte eyyi kañum kam woni hen ñooti noon toon so tawi jomum ñooti ɗum wujjitima ñooti ɗum eyyi kadi ɓorinima ɗum e Madina ñootɗo e ñotanaɗo hol ñawre mabɓe e jinnama onon ɗiɗi ɓe joni kam ñootɗo e ñotanaɗo foof hanki ɗin kamɓe ɓe ñawetake kono kam ene anda kam ɓe mbaɗi ko potani wadde par ce que ɗum ɗo Madina jaɓani ɗum ala piggal seeɗa ala piggal kam ala hen no calcere fiye seeɗa hay so ɓoki sappo kam ala ɗum ɗon kam ɗum ɗon ala hen piggal ham ala hen kono ma haalen kam ma haale kam yenne se kadi holle lawol arte lawol par ce que on jaɓa eyyi ma jaɓ par ce que kala ko jomum waɗi foof so andi ɗum ɗo wonani lawol ma yimɓeɓe kaal kadi so tawi yimɓeɓe kaali so tawi ka nanowo tan ma andu tigui ko mbaɗɗa ko ɗum wona lawol mo accu so tawi kadi a wona nanowo mbaɗa comme no amni e continent ran wonen nanto kam jokki tan ko haajuji munen mbiyata ko mbaɗi foof par ce que yimɓe ham sa waɗi koɓe haaloɓe sa waɗani koɓe haaloɓe kono kadi neɗɗo kadi gonga ni neɗɗo aduna hande o sa waɗi ko haalde sa waɗani ko haalde kono ham ƴettude kadi lawol ngol ganduɗa tawa haalata hen ko heewi ɗum ene waɗe ma sens kadi ene moƴƴi par ce que won hen kunuɗi yo Allah yaafo en ɗan kadi yo Allah faabo joni noon ñowtogol ñottolngol o waɗi ko ñalɗi ñoteteɗi walla ñande fof ñotat ala minen toon ala ñalɗi eyyi minen toon ko sowona taw aljuma eyyi aljuma o kam ko ɗum ɗon woni dimanche kamɓe mbiyata dimanche julfuɓe mbiyata dimanche eyyi aljuma o kam so tawi ko dawɗa foof so tawi tisbar nonnama jippoto eyyi woni hen ni kadi aljuma kadi dawata par ce que mbiyata hande ko aljuma ko ɗum tahade jomumen dawata eske machallah e joni noon to banggue ndemal ne aɗa waɗi ndemal seeɗa walla on ndemal eyyi ndemal min mbaɗi ɗum seeɗa par ce que nde gonmi Madina nde jinnaɗam o alhamdulillah o wona joguiɗo doole ni kono ham omo heewi peeje eyyi woni ɗon nde woni Madina nde par ce que aɗa woni min nan toon a yi jinnaɗo ma ene yaaha ene dawa aɗa jooɗe galle ɗum noon kadi en ɗeɓi ñagade duwaw seeɗa nday so tawi o dawi min jaaha min balliyama aɗin ɗo saaha goto nde o sellani nde ni ko min e bam tokoso goto ko minen keɓɓiti guesa ba machallah minen gollanno guesa ba e caggal ɗum noon guesa kam so tawi a woni hen taw jaadoje e guese he sa ala ɗum tan lohat kadi a tampat luɓam o watti hewde guesa ba alhamdulillah eɓe continue ni o saaha eɓe continue ba nan ɗon kono ham nomin mbano e mabba ni min gussi eyyi kono alhamdulillah saabi gussiɗon ɗum saabi min gussi onon haalis walla ala wona dañde haalis ko guesa na wawi gullude guesa ba machallah eyyi par ce que guesa ene namdi ko heewi so ɓe keede guesa tan ɓe keede ɗum ɗo ɗum ma wallu ko heewi kono so tawi anani e guese saaha soggol awdi so yondi ko an soodata soggol huusine walla chinois tan so yonti kadi ko an soodata kadi wiya kadi ko guesa galle wona guesa ma ko guesa galle so tawi ɗum ɗon ko an tan so ɓooyi tan kadi a dekkonat hen gacca alhamdulillah jinnaɗo ham kanko ne wonno omo jogui connaissance omo anda kadi ko omo jogui musidɓe ɓe ganduɗa ɓen ko walloɓe mo banggue foof banggue awdi
sahaa duggugol so yonti ɓe mballamo duggude sahaa demal so yonti omo jogii heedi omo jogii ɗon musibe minen fof min dewata min mballamo demal alhamdulillah kono hannde nde wonno yo Allah yurmo yaafamo hannde o alaa ɗo ko ɗum saabi kadi hunde ɗeɓi lohade seeɗa ɗum tawi demal ngal ɗeɓi lohade seeɗa kono hay wonaa wonde min jiɗa wadde demal ngal ko ɗum saabi ɗum lohi seeɗa jooni noon kamɓe fof ɓe ɗisi walla woni galle o galle fof ɗisi kam sukaɓe fof ɗisi ala galle o minen sukaaɓe fof min desdani ɓene poti resɓe o sahaa to so tawi ko baŋnge ɓiɓɓe nenan ɓe ɓen kam ko ɗiɗo tan ɓen desi ɓe woni Papo e Ama Tidiano minen heddi ganni kay janngol hannde so Allah walli kay ha hunde yonti inchallah ko mbiyata o so yonti tan weeɓat machallah eyyi kadi so yonti tan kadi min mbaɗat ƴamanto jami waɗa ƴamanto mino ƴamanto ala mi jamal walla de posteɗa dokkeɗa debbo posteɗa dokkeɗa posteɗa ala jamal kam ɗum noon kam jamal hoolnaki ala force jamal hoolnaki ala force eyyi neɗɗo ham sale rasan mo jiɗɗa o tan par ce que jiɗɗa tan walla jiɗɗoma eyyi jiɗɗoma kamo jiɗɗa kadi eyyi kadi walla an to yiddama o hiddema an sa welama kadi ƴeewa kadi jiɗɗoma kadi par ce que jiɗɗomo woni eyyi on kam oɗon mbawi wondude kono mo jiɗɗa o on ene wawi yaade ha ɓooya yiɗoya goɗɗo accuma e ɗum tawi ko jiɗɗomo o ko on holni saɗa ƴeewa jiɗɗomo o ƴeew an mo jiɗɗa o machallah eyyi waɗi aɗa yiyi jiɗɗo walla tawa o saaha alhamdulillah mbiɗi yi jiɗɗomi kay goto wona goto tan kay alhamdulillah jiɗɗomi kay so tawi tan ko ɗum ɗon mbiɗi yiya ɗum kay machallah heddo o sahani komi waɗani alhaalam e dawgal taw machallah en jimmi taw o sahani golle ko yaade hami ƴeewoya taw par ce que situation o ene ɗumni ene waɗi compliqué seeɗa eyyi neɗɗo am so dawgal am wona balɗe ɗiɗi wona balɗe tati eyyi kamɓe mbiyata dawgal kañum sa naati hen wona cahan e ɗum tawi so tawi aɗa waɗa ɗum tan accu ha ganda ɗo a yonti nadde hen tigui tigui naata hen wona kadi ha mi anda gañjom eyyi kono ham so yi kam waɗa naata guillaw adama daña sa anda jiɗɗo ma yiɗi jiɗɗo guillo ganda guiɗɗo mo alhamdulillah par ce que min kam jinnaɗam debbo o saaha fof ko ɗum o haalnatami yomi ƴeewa debbo min wimo yo muñanam seeɗa tan ha holnden eyyi par ce que ɓurno sadde ha holnden muñama ha holnden yo muñanam seeɗa tan ha holnden ala dat eyyi ala daɗo kam ko mami ƴeewa ɗum kono wona oɗo saaha ɗo janggo walla ɓaawo janggo en ala o mi yira ko janggo mi tawa ɓaawo janggo par ce que hunde kam so tawi aɗa haala tan haal ko laaɓi machallah eyyi adama ɓiloyade hen wallahi ɗum tawi so haalni kam ɗum ɗon tan wiyatmo bisimilla inchallah mi nani haala ma kadi so yonti tan ma weeb ko ɗum woni noon to banggue ƴameto eyyi madina no ƴamirte toon madina eyyi madina de ham banggue ƴameto nene waɗi compliqué waɗani compliqué par ce que hen saaha aɗa haalde neɗɗo o Allah waɗa Allah yanta hen keeɓa hen saaha kadi aɗa haala kadi mbasa hebde woni ne mbiye ƴame ne mbeeɓi kono wonen kadi en mbiye ƴame weeɓani ƴamal weeɓani par ce que ƴamal debbo mo jiɗɗa woni joom suudu ma o par ce que neɗɗo am aɗa wawi yiidemo ni tan o welema weleɗamo eyyi kono mo jiɗɗa woni joom suudu ma o on kam on il faut ƴeewama ha ƴewtinɗam nde puɗɗa andude ko oɗo tigui nde mbawa nadde hen inchallah kono kam ala kam ko paytoɗa ƴamowo ko an ƴamowo e pawma hunde ma mbaɗa ɗum ɗo min dokkuma debbo voilà minen toon kam so Allah ɗum tampinani amen machallah eyyi min pawma ɗum ɗo walla ɗum ɗo ɗum kam tampinani amen ko toñama tan keɓata eyyi so tawi tan aɗa yiiɗi a neli jinnaɓe ma ɓe jeehi ɓe jottini ɓe tawi ɗo jinnaɓe suka debbo a felliti humde tan sa humi tan hanke de woni joom suudu ma ko hoɓano gayna gacca ɗum waɗa hoɓano nawara ala sa humani kamɓe mbiyata ma mbaɗa yangue eyyi minen toon ma mbaɗa yangue ma ndesa eyyi yangue watta ko galle ma walla galle jinnaɓe debbo to eyyi ñalawma joftugal o kam ko galleji ɗiɗɗi fof mbaɗata eyyi kono ñalawma ɗum ɗo walima
on ko joom galle o woni joom galle desɗo debbo ko on waɗata ñalawma ɗum ɗo walima mais o amma galle debbo to donc joftugal tan machallah joftugal tan wattira joni so wi on mbaɗi dewgal ha gayni hol ñaawore dewgal ngal ko yimɓeɓe garata balluma walla ko an tan waɗa posma an tan fof an waɗa hoore ma eyyi kañum ko sens tan par ce que ene heewi min kam ene heewi ɓe jiimi ene ndesi alhamdulillah yo ɓeydu yettude Allah no feewi par ce que neɗɗo kam so tawi a jaaɓi wallede woto salo wallede eyyi kadi won hen gueɗe so tawi a salima ɗum tan wayata kono mo woni kinade ni sa andi a ala tan yankino balleɗa par ce que dewgal kañum ene weeɓi weeɓani gongoni so tawi doole ma kono kadi so tawi kadi a wallitama hen kadi desda ɗum ɗon joni ma ustu so tawi joni ko an goto an waɗanno ɗum ɗon ma ustu par ce que oɗa so addi o addi tan ɗum ɗon joni ma waw ɓenninde ñalawmaji tati ɗi foof par ce que minen to balɗe tati eyyi balɗe tati ɗe foof ma mbawa ɓennude taw kadi musane moon goto foof balɗe waɗata ala so tawi ɗo joni ko kamɓe tato mbaddata balɗe tati ɗe so gasi tan gasi so tawi ko kamɓe jeyda galle goto kamɓe gonde galle goto balɗe tati ɗe so ɗe gasi tan hanki dinam gasi miski machallah eyyi machallah joni so wi neɗɗo o rokkama debbo gayni debbo yatan huttu lawa gotol walla ko yatan dambo kay horgal bamum ala minen toon gay so tawi kay hokkama debbo so tawi tan iwi galle bamma ko fayi galle bamma hanki dinam gasi eyyi ɗon kadi hotta kadi ɗon kay hodde ala kadi raw ko hen saha jomum yaaha ñalloyde eyyi walla so tawi jomum jibini kamɓe mbiyata men da yaaha muyninoyde ay ɗum ni an joom galle o so tawi aɗa weela so tawi aɗa jaaɓi jomum yaaha so tawi kadi a jaɓani kadi jomum heddo noon e galle mon he wasa yaade joni noon so tawi aɗa waɗi debbo omo yiiɗi yaltude galle o wayno walla wayantako ko ɗum to yahla makko ko wayno kewji garoɗo inde en gueɗe goɗɗe en somo yaltu galle o ara fatma ha gara waynoma walla ɗum to yahlama taw waynakima ala debbo so tawi omo felliti yaade mo waynoma woni hen kam ko mbaynoto kadi woni hen kadi tintinat par ce que jomum ñantima ko serni waynogol tintugol ko serti waynogol tintigol en saha jomum ñando ha fewa tan hankkadi ene wima wonde mbiɗa yiiɗi yaade ɗo ɓeeɗa yi jomum ene ñanti kadi a wawa hadde jomum ɗum ɗon jomum waynakima koko tintinma wallahi eyyi ɗum woni tintingol mais wa amma pelliɗɗo waynade o on guila suwa yaade guila oɗon gondi wi jomum wiyatma wonde janggude komi jiɗɗo yaade e galle nena men so tawi aɗa fellide jomum jaaha mbiya bisimilla sa fellitani jomum jaaha kadi mbiya jooɗo joni so debbo o waynima mo fayi galle bam makko o ɓenni galle goɗɗo mo wona galle bamko noon so arti ko mbiyatama ɗum ɗon kam ɗon ene compliqué seeɗa galle bamko wimo yaha galle bamko maɗa joni nantuɗama omo legal kaari jomum ene ñalloya yaha ɗon walla mbiyama ko yaa tan walla mbiyama ko tan galle bamko haat ɗon a tongammo ɗum walla tan hol ñawore nde a tan belliɗɗamo mbiɗama tawi tan yaha ha garta foof kala jiiɗa jaaha garta walla mbiyama ko yaha tan inde ɗo kaɗa ɗon garta so tawi ham jomum waynimama ɗon kay an kay konngol ngol ko yo jomum bisimilla tan yo yaha tan ɗiɗi fof yaha eyyi yo yaha ha arta Allah andi so tawi ko galle bamumen haaɗi walla so ɓenni banggue goɗɗo il faut ko yeɓrete jeeya eyyi an kay konngol ngol ko bisimilla tan tan kadi ɗiɗi fof moƴƴi eyyi jomum so waynimama tan bisimilla yo hakki fof laga hakkima weltare eyyi so yiya galle ba makko yiya galle kaw makko yiya galle deede makko walla ɓenna kadi inde wonde inde wonde bisimilla alhamdulillah eyyi joni noon to banggue guura ka holno wonirta toon woni Médine to eyyi alhamdulillah toon kam emin jetta Allah no fewi eyyi gomoni min mbaɗa toon ene ñaagui dow seeɗa wayani comme no teeruɗe ɗi ni kono am alhamdulillah nde wonno toon Médine koko duwona ɗum tahi alhamdulillah emin jetta hen Allah no fewi machallah kadi min tampani eyyi min tampani golleji amen min tampani kadi e galleji ɗi kadi
e fof emin jetta Allah machallah jetta hen Allah no feewi joni noon so kala ko mbatton e wuro he ko ma keɓa jamiroɗo ceerno walla mo tan mbaɗon taw mbayna ceerno ala minen to gam kala ko min mbaɗa min jahat min mbayno so jamirama mbaɗon so kaɗama gaccon so min kaɗama min ɗacca e banggue ɗanngal ni so tawi wona ɗo e Sénégal jomum ene ɗanno ne heewi yaade ha toon caali ɗo wayno so tawi wiyama yo yaha so tawi kadi wonno alhaali o wayi so wiyama yo jooɗo kadi wonen kam ene nana jooɗo wonen kadi so ƴetti lawol yaade tan kañumen ko jahat tan ko ɗum ɗan joni noon o waynagol ngol ko baynogol ɗanni tan e ɗanno walla hay sono yaha Tamba a waynota walla so yaha Kaffrine o ala toon kam ɗanngal jogui tan ko waynte hen omo tan jaaha law maɗa ko way gosiraji ɗe ko fof ma gara mbayɗa ceerno walla ko toon won hen ene jahane mbayno sababude duwaw par ce que hen saaha aɗa yaha e hunde taw ene ɗefi wadde compliqué seeɗa jiya situation weeɓani noon foof jaaha mbiya fan mi yaha mi ñaago yo duwaw jaaha mbaynoɗa ñawoɗa duwaw taw ham sa yeehi taw situation ko watta compliqué taw ma weeb ɗum tawata jomum en jaaha ene mbayno joni jokkodiral mon ngal kadi holno wayi jokkodiral mon on sukaɓe Madina to sukaɓeɓe jokkodiri woni sukaɓe alhamdulillah sukaɓe kam to kam so wona hen waɗi fayida par ce que kamɓe mbiyata Madina kam ko pelle gonton kadi moni fo e fedde mum eyyi so tawi aɗa kewna alhamdulillah tampata ma dañ fedde ma maɓe balle e banggueji foof maɓe balle eyyi alhamdulillah banggue minen kam sukaɓe kam komin gotum inchallah eyyi komin gotum minen foof inchallah kadi ko ɗum kadi min mbiya yomin gon gotum machallah eyyi par ce que hunde kam so dental kam ko kañum woni doole kadi somin denti tan min tampata eyyi wonen gueɗe aɗa yiya ene loka tan ko wasde wadde dental tan wasde rentude mais so tawi on denti tan kala ko gimmanɗon on mbaɗat par ce que alhamdulillah pelle nan toon kono pelle ɗe foof e waade noon kadi minen foof min gotum aɗa wawi yiide fedde oɗo fedde o kono so tawi jomum ene kewna joni a yiyat ɗon pelle kewɗe taw kamɓe foof addiɓe tan ko wallude fedde nde eyyi minen kam alhamdulillah Madina kam so Allah sukaɓe kam ko jimi toon ko alhamdulillah min jetta Allah no fewi waɗi ko fedde rewre e fedde warde walla voilà fedde ɗum ɗo taw ɗum ɗo debbo rewɓe waɗi fedde men banggue worɓe fedde men banggue ala rewɓe ham kañumen kam pelle ɗe ham ɗum hewani toon machallah eyyi joni so wi noon on mbaɗi ko wayno ñalawma inde walla ñalawma suddugu e gueɗe mbaɗe noon hol defoɓe ngu walla worɓe defata ɗum eyyi toon ene waɗi defoɓe taw ene gimmo e leeɗe walla ni taw koye leegal he jeeya taw ko ɓen defata eyyi amma minen fedde nde wonani amen ɗon tan so ɓe defi ɓe defti alhaali so nawde jonti taw ko minen nawata worɓe tan eyyi taw ko minen nawata worɓe tan nawata ɗum eyyi taw ko minen tan rewɓe defata rewɓe kamɓe defata so gayni on worɓe garon carwoyon eyyi min jaaha to wona rewɓe jiiɓodira ala eyyi bisimilla alhamdulillah kam min ngala e ɗum ɗo machallah joni noon so Allah waɗi inde waɗi no Sénégal ga wayi mbaɗa ñiiƴe kosam en non tan wala toon walla kuma waɗe goro en nan toon wala toon eyyi ɗum nan toon eyyi nan toon sala toon tan comme so aɗa waɗa inde joni comme no indeji jolfuɓe ni suba mbaɗa sauce ha heewa defa battari ma ɗi mbaɗa kamɓe mbiyata jogonal mi anda e wonen gueɗe nan toon kam en cala toon par ce que ko tahi sala janggo e janggo an dañƴo aɗa wawi wadde janggo e janggo miskino Allah o wiya ene waɗa ɗum taw doole mum kadi hokkani ɗum wadde ɗum gonga eyyi ko ɗum saabi ɗum ɗon sala toon machallah par ce que doole potani eyyi joni so yi on ndendi o yonta woɗo gandi ko miskino Allah no mbaɗan tommo eyyi toon kam miskino Allah
tawi tan kanko yonta ko wo dambinowo walla ko innowo walla ko mayraɗo yo Allah dandu holno mbaɗata e makko e ñalawmaji makko ɗi o yontaɗi par ce que won hen gueɗe nanɗo kam ɗum noon kam ko ballal tan par ce que joni hay woto Allah wanni par ce que hay mayde woto Allah yawno hay mayde a yiyat joni mayde a yiyat jomum ene ndendina e galle he aba ene gimmo e galle he so tawi jeehi moftoyi mayɗo faate e galle he ene mbaɗa duwaw aba ene gimmo e galle he ene waɗi koɓe ndendinta ɗon ko yoni ɓe gacciɗo ɗum galle o machallah taw eɓe mbawi jogade ɗum ɗon e balle ene wawi dusdeɓe par ce que galle kam so tawi mayɗo waɗi hen wasta immiɓe comme no famille ni duwaw hankkadin wooda wonɓe e galle he tawa so tawi kadi doole kadi ngala no fewi ɗum noon kadi ene ɗeɓɓi musde e mabɓe seeɗa ɗum tawi won hen gueɗe so tawi waɗama ket so tawi yimɓe ndendini tan totta goto e joom galle he hettanaɓe hen machallah eyyi ɗum kam mi yii ɗum toon kadi ɗum noon kadi ko ballal mawgal alhamdulillah bi alamin alhamdulillah bi alamin on a jarama kadi haalaka tonguima kadi min beltima e jonde ma joɗɗa nde kadi holko woni mbaynigo ma eko basirtoɗa sukaɓe fedde ma nde eyyi kadi mbayni kam hen tan ko wasiyade sukaɓe minen sukaɓe foof jeunesse o foof yomin ɓeydu tinnade yamirore eyyi min ɓeydo tinnade yamirore min ɓeydo tinnade kadi e jinnaɓe kadi min ɓeydo tinnade e diine o no fewi par ce que no ceerno haalirta ni eyyi no ceerno wiyete mbadni eyyi to ɗe mbaɗira noon min ɓe gacci koye gaccira noon so min mbiyama yomin gaccu min gacca so min mbiyama kadi yomin mbad kadi min mbaɗa taw min tampata min tampinta machallah eyyi par ce que neɗɗo kam so tawi aɗa nana haala tan ko heewi tampintama e aduna eyyi mais so tawi jomum way kono am ni nanta haala ko heewi ma tampine e aduna par ce que won hen gueɗe aɗa wiya e accu ɗum ɗon accu tan par ce que moƴƴani eyyi won hen gueɗe heedi so tawi a wiyama ya wat tan wasa mawnikinade mbaɗa eyyi par ce que neɗɗo foof ene andi ko moƴƴi e mum kadi ene andi ko boni e mum eyyi kono won hen gueɗe so tawi yimɓeɓe mbima wat ɗum ɗo tan ma andu tigui so tawi ene moƴƴi tan ma wat so tawi kadi moƴƴani e ma kadi aɗa andi kadi a watta machallah alhamdulillah joni noon oɗon jaaha galle ceerno ñande fof walla ala wona ñande fof kam on jaaha heeɗi batu ceerno ɗi batuji ɗi jama to galle ceerno to nande waji ceerno heeɗo ko ceerno wasito ko no wasirto ni mbaɗe ɗum gacce ɗum nanggue lawol ngol jokke en ɗam toppide diine mon o toppide golle mon ɗe omo wiya yen toppito golle meɗen yen toppide diine meɗen e enɗam meɗen ɗum ɗon noon kadi holko kanko kam ɗiɗon wasiyaji ko ɗin wasiyaji tan wasito amen eyyi toppito ɗon diine mon e toppito ɗon golle mon ɗi ballittuɗon e alhaaliji mon ko ɗum tan woni wasiyaji makko e enɗam toppito ɗon diine mon e jokkugol enɗam e golle mon ɗe ballittuɗon e alhaaliji mon e konngol makko ko ni tan alhamdulillah yo Allah juutno balɗe amin ya Allah wonɗo wonɗa ceerno meɗen eyyi yo gurdam juɗɗam tan e judde balle e cellal e kadi somin jiyamo tan min kulani Allah ɓoynum ɗo e jeesa amen ha juuta allahumma amin Allah ɓoynum ɗo e jeesa amen ha juuta allahumma amin Allah junno balle makko allahumma amin kankoye ceerno Ibnu e ɓesgu makko e dental foof eyyi kadi mayɓe ɓe kadi yo Allah yurmo yaafoɓe Allah harnaɓe aljanna e juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe amin a jarama seydi Ba eyyi caggal mum mi salminima no fewi Baba Yahya Ly Dental Dine TV kadi min beltima no fewi ne wawno wiyede komin sukaɓe min mbawata haalde ɗo kono ɗo galle o kam ala suka ala mawɗo so tawi tan aɗa jogui ko kalɗa omo yajnanma galle o kadi omo wima bisimilla ma galle o ko galle men télé o ko télé men kadi galle o kadi ko galle amen par ce que minen ko ɗo min jippi e galle he alhamdulillah emin jagnana e galle o somin goni ɗo min kepta ko muusi amen min kepta ko mitte amen eyyi min jaaja no fewi min ñaama emin jara min mbaɗa ko min beela alhamdulillah kadi ɗum ko
jinnaɗo amin o way noon ceerno Yahya Ali kanko way noon ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo jiɗɗo bandu men kadi jiɗɗo hoɓɓe kadi eyyi ko jiɗɗo hoɓɓe ñaagui Allah tan yo duuso ɓooya Allah junna balɗe makko ha juuta moƴƴina battane mo salmini nenam kadi nene Aissa Ndiaye kanko kadi o jinnaɗam debbo ko jiiɗi yumma kanko e nenam jiiɗi yumma e baba machallah e goggo Halimatou Dia mi salminima e dennagal galle o foof so mi limata mi juuman kaw en kamɓe foof go jaren kaw ceerno en kamɓe foof mi salminiɓe ba Habibou ba Habibou ligone gommadi gasani a toon sa holtino mayde a toon ɗo Madina Gounass Habibou on kadi min calminima jaatima o jaadiga men calminade mawni amen Tidiane Ly machallah e joom suudu mo Assou Ly Assou Gueye e mawni men Djalalou Ly e Hawli Sall machallah jeeya kamɓe mbiyata ko mbiyata ko jeewo jaam kamɓe ham machallah koɓe jewɓe jaam min tawi ɓe galle he kam min kulani eyyi galle o kam so Allah suka e mawɗo foof ko moƴƴuɓe kadi eɓe teddina amin no feewi kadi eɓe bellitani amen jeesmaɓe ɗe galle o kam so Allah min kaɓataɗo kadi min ganataɗo min pijat min jala alhamdulillah min jetti hen Allah no feewi Habiyani carno carni an Habibou Yaya Ly Habibou so carma o selma o Habibou Yaya selma o ko sehilam de sehilam jarima o jaati kam de eyyi Allah ne waddi amen machallah kanko ne ko miñam ko tedduɗo calminima no feewi kadi min ñaagui Allah kadi yo Allah junnu ballede ha juuta baba kaw en baba ceerno en eyyi kaw en baba ceerno en gogo jaari en kamɓe foof gogo Halmar Dia en ko Halmata en dendagal galle o foof suka e mawɗo debbo e gorko foof min calmini ɗum min ñaaguima ɗum duwaw kadi kadi min ñaaguima yaafuya tawi tan haala ka kam min mbawi haala no feewi eyyi so tawi kadi kala ko oñe haala ka emin ñaagui yaafiya inchallah kala kadi ko feewi hen kadi gandon to Allah immi neɗɗo ham timmani eyyi neɗɗo timmani machallah calmini dental ngal min calmini dental Dine TV foof alhamdulillahi rabbil alamina koɗo galle hannde wonno ko Abdoul Ba gonanɗo ene Madina Gounass garnoɗo e mawlud kadi mbiɗemo hotomo hodde yo waɗe hen konngol foti fof koye galle o jeeya koye dental o jeeya wadde onon yeɓannoɓe min beltanima on e golle mon e darde mon e tinnare mon e softede mon yiide galle o kadi joni kaɓoroɗe ko musidɗo meɗen biyeteɗo Abdoul Aziz Khouma joni noon eɗen mbawi kadi yahande rogere ɗimmere nde paten koye biyeteɗo Bassirou omo yette Wane Bassirou Wane bismillah jo inchallah taala so weltinan ko Bassirou arata inchallah rewa hen on mbaɗa wasa tajje calminimi juuɗo émission gasani taw émission gasani taw waɗi min cowa taw wayna taw émission so gasa taw de cowa waynade oɗo gayni rogere ɗimmere nde ko Bassirou tateɓere nde ko Jalaluddin inchallah taala jarama seydi Ba amadou eɗen bismiɗo kadi musidɗo men baɗiraɗo men ɗimmo on wiye Bassirou omo yette ɓe garno ko mawlud nabi sallllahu alayhi wa sallam
mbimi no hade ɓe jaade min nanngaɓe ɗo ɓe jooɗo ɗo ɓe kalɗo ɓe foti fof ɓe mbawa haalde heen nde wonno haala weeɓani kadi jonde kadi weeɓani tawde Allah waɗiɓe ɓe ngari ɓe kawre gueɗe mbaɗe ni ɓe jooɗo ɓe kaala heen fodde ko ɓe gandi heen foti fof se Bachirou a salminama a juurama joni min gaccima salmina bandiraɓe on sa payna golle men inchallahu taala. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. En calmini bandiraɓe fof en juurima ɗumen no fewi en ñaguima duwaw en nelli ɗumen duwaw en calmina gonɗo e kaɓorɗe he o hono Abdoul Aziz Xumma Abdoul Aziz Xumma calmina kawamen kawa yayali eɗen calmina galle o fof eɗen juuro ɗum eɗen ñaago ɗum duwaw. Assalamu warahmatullahi. eyyi ceerno men ceerno Basir somin nandimama oto jibinaɗa e jinna e ma to banggue dewle gorol ko jabotoɗa min hen? eyyi Basirou ko jibina ko wuuro men woto ene wiye Sunnor ene heedi funnague Madina Gounass. Banggue holon? Banggue funnague Madina Gounass hakkude mum e Daka o ɗo Daka men o waɗete ɗo hen. Funnague Daka walla ko hirnague Daka? Funnague Daka ɗum heedi hakkude mum e Daka o kiloji 5 itti mayo ngo etta ko mayo ngo ene manki mayo ngo hadde kilo. Bismillah. eyyi ko ɗon ɗum heedi ko wuuro ngo. jinnaɗo men gorko ene wiye Hammadou Wan jinnaɗo men debbo wiyete ko Fatmata Diaty. joni jinnama hoto wonno e nokkuji meɗen ko gollotono e golle meɗen? jinnaɗo gorko o de e on kam on hani wona kam honi kam mi ɓurani andude mo no fewi nehi men ko mamam jibinɗo nenam o wiyete o wiyete ko Kalidou Diaty mamiraɗo debbo wiyete ko Aminata Ndongo ko on woni neɗo min ala ko serdi min so wona mayde ɗum tan woni ko serdi min min duwonoɓe noon kamɓe ɗi fof yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnoɓe aljanna. Khalid Diadio ne Khalid Diadio on kam kañum ko ɗon ɗo Madina ɗo wonno gollal muɗum ko coursaji ɗi ko ɗum wonno gollal muɗum eyyi to kala ceerno. To banggue jangde ma to jangguɗa woni on memi hen seeɗa? eyyi séri o kam min memani hen ɓuuranoɗo ko pulaar toon ɓuura yurnade? eyyi machallah alhamdulillah alamin. a ɗannima walla aɗa ɗannaki? eyyi en ɗannima kono ɗandu men woɗɗani ko Gambire Dakar immade Madina ɗo eɗen jaaha Dakar yo noon mamen goto noon yaade Dakar yaa Gambi sa yeehi to ma o golline mbimi e bisimilla Allah waɗi mi tawani mo ɗon kanko tawmi ɗon ko miñi ko no wiyete ko Oumar Bass kanko mawniraɗo wiyete ko Abou Bass eɗen mbiya yo Allah yurmo yafomo o wona guurɗo sa eyyi Oumar Bass o ko dinɗi men kadi ko keyni men kadi kañum resi mawni men debbo mo jiiɗɗen baba wiyeteɗo Aissata Wanno ɓurɗo andirede nenne am e toon ɗo sunnata ɗo tawaɗenmo ɗon noon o wi joni ɓay kanko woni ɗon mawniraɗo ala ɗon o wawa wiide omo gollinen ma on ara o jaggi en ɗon noon ha fadde balɗe 3 balɗe 4 mawniraɗo o ari o wi ala min mi yaawi yaltude wiide miɗa ɗaɓɓoya haaliss ko yomi hood Madina mbimi ala min ɓay hankkadi mi heeɓi waynade hami ari ha ga en jimmi ko gollade so tawi miɗa wawi gollade ɗo bisimilla so tawi mi wona bawɗo gollade ɗo henne miɗa yiiɗi ɓennude Banjul mi tawoya toon kawam ene wiye Tidiane Ndiaye kanko e nenam jiiɗi yuma e baba oy kam ala an ka ko oto Madina tan mbimi ala min mi hawrani Madina min jimmi ko ɓennude Banjul min goniri noon ha balɗe 2 balɗe 3 oyo holko pelliɗa mbima min ke pelli tan ko yiide gollade walla wadde e ɓennude Gambi Banjul ɗo oyo min kam mi ɓuurmi yiide ko Kora mbimi e janggonomi kam min somi fini so Allah jaaɓi komi ɓernowo Banjul eyyi woni pinmi tan noon mbimi mi yeehi woni ko ni ɓennirmi Banjul ko pasma walla gaɗa ka pasam kay jungo saka mi jogui kalis kay mi pasam kay eko gollorino fof mi jogui min kay ɗum fof mi haalnimo machallah mbi o mbiɗa jogui hay ko fuɗɗorimi golle eyyi so tawi a walli kam tan wa hay soko sira so walla gueɗe goɗɗe ko suka tan wawi gollade mi balla kam mi sooda ɗum mi gollano hen hooram machallah
o kam bismillah joni kam ɓay ko noon jiiɗa joni waɗi yaran taw ɓenni ɗen paaɗen Banjul timi Banjul on saha kawmo taw korka ene juula Banjul naaɓe so korka juulama eɓe keewi yaade Madina waɗoyde ziyara kanko omo yayde e maɓɓe tawaɗen ɗon ko kawa men tokoso koddiɗo meɗen ene wiye Abdoul Kane ɗon ɗo leegal Moussol ɗo jinnaɗo makko debbo ene wiye Dabbo Ndiaye eɗen calminaɓe ɗon e o jaɓɓi en noon o bismi en o wi a tawani ɗo kawma de kono a tawi kam ɗo hen ma en gondu ɗo hen ha kawma arti fof o ni min gondi ɗon fodde jonte ɗiɗi kawam arti gollal ngal taw mumen ngal omo gollo ngal o walli kam hen min jaada hen ko gollanno ko coursaji eyyi tan coursaji ɗi tan bismillah eyyi min gondi hen ha kawam arti o wonti kawam heɓɓiti Allah elam fof toti kañum itti golle coursaji ɗi kadi totti kam yomin komin jirlotonoɗo ha yirlo eyyi mi yahamni mi yirlo e nder Gambie e nder Banjul e Banjul eyyi nder Banjul oyi kam joni ɓay a woni ɗo lewru a andi wuro ngo chance golle wiyomi hol golle poɗɗa yidde mi golloɗo o saaha joni oyi kam ƴeewa hay soko sira so mbaɗa wiyomi bisimilla min kam no mbiɗa fof ko hen tun keddi woni noon pawtumi e sirase hitande muɗum 2002 eyyi gonmi ɗon fodde lebbi ɗiɗi tata ɓuri ndu hawri Daka ari mbimi yahata Daka mamam gorko no neeɗo mo mbimami o noon force makko e meɗen o wi ala Daka kam ko mami yaha tan o wi somi yahani Daka o jahono kam te kadi mbiɗa andi iɗum selli e makko ko baɗo ɗum o noon gimmin ɗon jami Daka eyyi wonona Daka saka ɓe tawi min duumat ɓe mbi ala min duumani keblimi ɗon pawtumi Dakar ɗum hawri 2003 o naari dokɗa Gambie dogmi Gambie egguɗa ala mi eggani ha laaɓi ni kono on saaha mi jaɓodira ɗum tan mi yaha Gambie ha wona duumuna kadi mi immo toon kadi mi hoota Madina mi immo toon para Dakar inchallah komi jaɓodira ɗum tan Dakar jaara toon ko gollatano Dakar to Dakar nde jaami toon 2003 o ko siras mbaɗan noon mbanmi ɗum ha 2003 ha 2004 tawde Daka ari wonmi kadi Daka noon kadi gimmimi ɗon kadi 2004 o kadi pawtum Gambie kadi inchallah jottimi Gambie kadi ɗon kadi koye coursaji kadi kontinmi inchallah coursaji hol ceerma hen ceernam o ko no mbimami ni adi kam hollude ɗum kam tigui tigui premiére ha kam on saaha kam ni komi suka mi wawa wiide ko ɗum ko miɗe jangga meccal walla mi wona janggowo meccal kono adi kam hollude ɗum ko mamam mo mbimami o nde wonno kanko ɗum woni gollal ngal mamam Khalid Diath eyyo so tawi o yeehi so ndungu siltino omo hewno yaade koyngal seeɗa ko wayno Tamba walla Bansang o wonton hay soko lewru walla lebbi ɗiɗi o arta so arti balɗe ɗiɗi on wawi ɗum heewa foftade galɗo ha balɗe tati ha nayyi on saaha noon taw mo soodi bako suuji coursaji ɗi omo yiiɗi wutude o wi kam ar o porsiɗo kam no feewi o kam ar mbaɗo ɗo hen mbaɗomo o kam waɗirni waɗɗo sappo e ɗiɗi waɗɗo sappo e jeetati waɗɗo nogas no course tijan wutirte ni tan mi wurtira noon kono on saaha min kam on saaha mbami tan komi suka tan ko mamam force makko e meɗen on ɓattini kam hoore makko kono wona miɗa yaari hen pour meccal ngal walla goɗɗum eyyi noon woniri noon ha Allah waɗoy 2002 on jaami Banjulde ko nden hankkadi noon woni namde meccalle tigi on to ko ala ceera toon woni toon ko kawam Tidiano on woni ceerama e course eyyi kanko woni hen kanko adi kam jangguinde ɗum kam gila no nasirte no harlirte eno wutirte ko kanko adi kam ɗum karli holde karli batta on saaha ko karli simple o tan wonno o wiyete zone rouge on saaha ko ɗum tan wonno toon to Gambie to eyyi woniri noon ha 2009 gartumi noon hankkadi Dakar ha laaɓi eyyi fof coursaji ɗi tan ala ko wadda hay goɗɗum ala 2009 paami Dakar gonmi ɗon ha 2011 2010 o 2011 fof koye coursaji gonni fin 2011 jaami Tamba on kawam goto ne wiye Siraj Ndiaye omo joguino toon bitik Ndiaye ko ɗon Bayel Ndiaye kanko e nenam jiidi baba eyyo o wi yomi ar mi wonanamo e bitik he ɗo woni 2011 o 2011 2012 ha kadi fin 2013 gimmimi ɗon Tamba ɗo pawtumi Dakar eyyi
ɗon kadi duttitimi kadi e course aji Course-aji, eyyi gueɗe nden kam ha ñallangal hannde ngal ko course aji tan e ndema ka ko ɗum tan gonirmi machallah joni a yirlima wuro ngo Sénégal woodi walla ko elti banggue goɗɗo kono Gambie ala mi yaltani banggue goɗɗo ko Sénégal tan jilɗa ko Sénégal tan hol nokkuji jaaɗa e nder Sénégal Sénégal ko tuggude Tamba ha Kaolack ɗo ɗo gonɗen ɗo faade Dakar Mbour Thiès ɗiɗo nokkuji gonni ɓurɗa yirla taw eyyi ɗi tan ɓuurmi yirla taw so wona seeɗa ɗiɗo duuɓi ɗiɗi noon kadi eɗen jaada e ceerno men Ceerno Basir Ceerno o banggue Fouta to lappi diine ɗi o yahata ɗi eɗen jaada e makko hen e Fouta he e Fouta he machallah alhamdulillah wadde lewru walla lebbi ɗiɗi eɗen gonda e makko kam e lappole to ko kusaji tan pen toon course aji ɗi tan machallah alhamdulillah yo kusaji kam jogi ko inde walla ko mo tan mbiya hen kusan e course aji en jogui inde ene jogui wiyeteɗo Bacolin ene jogui Jalamban ene jogui Zaytoun ene jogui Marjan ene jogui Peme ene jogui Youssourou jogui Zaytoun Pass ene jogui Inop ene jogui hay bomi mbiyata Oud eyyi keewi façon ngaji kanƴi ho ɓuuri serde majji e oɗo saaha ɓuuri serde hen ko pour moɓe mbiyata Oud o walla course haalis ɗiɗi kam ɓuuri seeɗa ko adi course haalis o ko adi course haalis ni course haalis o haalis o ɓe pewnirtamo haalis eyyi haalis ɓe pewnirtamo haalis ñamete walla haalis mo ñamete naw ɗo on ɓe pewnirtamo eyi machallah fof machallah joni noon to banggue karli ɗi eyyi en jogui inde walla ngala inde ene jogui ene jogui kawtol ɗum woni karli korno wayata kawtol hono ni way ɗiɗo karli ɗo hen ɗi goni kawtol ene jogui karli goɗɗi ɗin ko karli simple eyyi ɗin façon ngaji ɗiɗi goodi e banggue karli machallah joni min jiiya oɗon mbaɗa course tijani o mbaɗon 12 18 mbaɗon nogas mbaɗon nogas 18 mbaɗon 12 mbaɗon hoore mbaɗon nder hen seedeji 5 mbaɗon hoore mbaɗon kadi e banggue ñaaƴi sappo oga banggue ñaaƴi sappo mbaɗon hen ɗum ɗo 3 ɗum holko woni mana muɗum e banggue nasno ko tijani ngo ɗum ko sababu nde wirdoɓe tijaniyaɓe eyyi nde wonno tijaniya ene waɗi tonggode muɗum no wirdirte ko ɗum tagui addi ɗum seedeji 5 ɗi machallah 12 o capantati o capanɗe 5 o eyyi machallah ɗum woni ɗum ɗo tijani banggue farluji ɗiɗo e woni so tawi aɗa jiɗi wirdude ko heewi aɗa andi haqqille wana bawɗo yedde no feewi taw aɗa jogui ko limirɗa machallah eyyi machallah ɗum woni ko machallah joni mi yiya course o eyyi on jii ko ɗum ɗo wiyete course ɗum noon ko wirdu tijaniya wonande wirdoɓe tijaniya ɓe mbawa andude ñawore nde saɗa wirda lazim jaɓeɗe ko temedere ayi ɗum waɗi astahfirullah laabi temedere kadi mbayla mbatta temedere wonde salatul fatihi kay mbatta ka temedere wonde la ilaha illallah ayi ɗum ɗo woni jaɓeɗe taw ɗon seedeji ngala hen taw yeeso wongo ngo saɗa waɗa wasifa jungo ma ngo wirto seeɗa gadiɗo o ngara e seeɗa ɗimmijo jagga ɗo capantati nani capantati ɗiɗo henne hade ma jumde mbaɗa astahfirullah alazim allazi la ilaha illa al qayyum capantati ay ɗum waɗi addaɗo toon tan awa saɓendude so gasi noon ƴetta course o pondamo net ay pondamo ga ko capanɗe 5 ga ko capanɗe 5 kalɗo jiiɗa rewde hen ndewa wadde salatul fatihi laabi capanɗe 5 nan ga so gasi ƴetta course fof no woruno ko temedere mbaɗa la ilaha illallah temedere ma on saaha noon sappo ɗi nan ɗo sappo ɗi nan ɗo tawde aɗa foti wirde jawɗo kamal wadde wasa tampina tan mbaɗa tan ni tan lawgo tan jaggaɗo tan lawgotol tan paya hoore he sappo ɗi jawɗo kamal joni noon ka lomtiɗo ko nogas oga banggue ko nogas ay sappo ɗi gonnoga ɗi jawɗo kamal ɗi wadde lomtine jaɓe nogas salatul fatihi
ay paya ɗo net ɗum woni gasi joni noon saɗa yiɗa wadde ko asul juma kursu o fof nani ko temedere joni soga uddita gayni mbaɗa e juuɗe ma no junngo kom heewani mbaɗa astahfirullah azim allazi tati hasil fati tati so gasi noon garta e kurus he mbaɗa la ilaha illallah taka gooto la ilaha illallah kursu ha timma pooɗaga gotel aɗa fooɗa ha sappo ɗi timma wona heeɓi ujunere on saha noon garta e allah temedde ma jeegom ɗum woni asul jumaati o ɗum waɗi waɗa hen sirru goɗɗo o noon taskuɗa no moƴƴi ay kurus o ko jaɓe temedere ɗo ko temedere ɗo noon ay ɗo ko sappo ay ɗo ko sappo woni nogas wadde oɗo nogas mbattamo e temedere wondagande wona heeɓi temedere e nogas a faamide joni tawi nogas mbatta hen ɗiɗo joyi seede joyi ɗi ay wona heeɓi temedere nogas o joyi ɗo henne joyi jeegom ay jeeɗiɗi jeetati ay jeenayi wona temedere nogas jeenayi tongan ma laɗif e woni temedere nogas jeenayi ay woni laɗif o kañum sañira kurus o laɗif woni newuya wadde Allah newnanma nangude laawol ngol e weddude laawol ngol e nande ko yamira hen aɗa golla yamirore nde e newuya laɗif o nan ɗon joni noon koye jamanu gonɗa innirta ko azzamanu ko allif e laam e zayyin mim ay taƴƴo nunarak saha tongi ɗum rokkuma ko temedere e nogasa jeenayi ay kursu ari ko jamanu o fof kala ko yiɗa wadde jamanu he ene sella rewa e kurus he kurus o heewani ko temedere koye makko noon ndewata keɓa ha keɓa ko heɓete ko ɗum nan waɗi kurus o nan ɗon ko ɗum woni ko goltone kursaji kadi patere makko nani ɗon ceerno Bassirou caggal nde kalɗen kurus o gaynuɗen holko ɓurma welde e gollal kurus he alhamdulillah gollal kurus ngal kam ko sutura mawɗo tan kurus o ala pertement ala tampere ene waɗi suurade kadi machallah aɗa wona hen aɗa gollo neɗɗo yimaɗo yurmoma no feewi kono alhamdulillah tawa aɗa humta hen haajuji ma machallah alhamdulillah ɗum en weeli hen hen no feewi no feewi kadi so ɗum caggal ɗum eɗen duwono mbamin baba Ama Sow yo Allah yurmo yaafoma allahumma amin yo Allah yurmo yaafoma Allah harnamo aljana allahumma amin omo hokki en hen doole no feewi omo hokki en hen tindinore e yamirore no feewi hay 2022 nde o ruttotonde ñande mum mi wonani balɗe ɗiɗi balɗe tati komin mbayrodirɗo demal galle ceerno ɗo oy kam tinno hen de so tawi tan aɗa jaggi hen aɗa tinni hen a pijirani ɗum ma Allah suure hen ɗum ɗon noon kam mbiɗa yii ɗum no feewi alhamdulillah tindinade makko nde mbiɗa yii ɗum no feewi alhamdulillah machallah kon ko tinniɗo o banggue ɗonde maccal makko o wuuri hen hawti e joomi ko o aybani hen o aybinaga hen o woni hen haw yalti hen ɓiɓɓe kadi doni ɗum goni hen kadi dendagal jamnuɗo haala makko heddi e haala makko yi hen nafoore yi hen nafoore kala tan mo tindinno jaɓi tindinore heddi hen woni hen yi hen nafoore ɗum woni neɗɗo daña moƴƴere kolla bande en jiya moƴƴere pooɗa hen bande en ɗum neɗɗo ko jiya ko mo jiyanɗa hoorema ko kala mo jiya ɗum to aɗa yiɗan ɗum on ɗum woni neɗɗo kono ko ɗo wano kala ko mo yi mo haala nafoore jaɓa nafoore nde golla keɓade caloɗa waccuma ndeja woni neɗɗo so haali neɗɗo nafoore jaɓi golli nafoore kañum jeeyi haalanama nafoore jaɓani nanani gacca ɗum yo haaju muɗum alhamdulillah rabbil alamin joni noon to banggue coursaji ɗi soɗon nasa ɗum
no mbaɗa toon kileneɓe woɓɓe ko ñaatɓe woɓɓe ko deejɓe hoore mbaɗa toon kile ara maɓɓe hol ñaawa muune maɓɓe eyi neɗɗo kam gollotoɗo alay sago adi fof o artina muñal sabu fof nani hen a hawraɗe belɗo a hawraɗe mettuɗo e ene ngara gollana ɗum ha an kam jaggoɗa an gollal ma ngal feewi jomum ara wima mbaɗɗa ko haydara fewani hen woɓɓe so yi fewani o wattata ko ha gasa itta ha laaɓa mbattanama ko wi ko walla waɓa koye gum eyi so tawi jomum yiiɗi ko yo changé a wiyat ɗum so tawi aɗa jogui ya waktu jaajjo golle ɗe ɓittani mbiya ɗum kañumne so tawi ene jogui no jooɗori ala to yahata e heñaki yo jooɗo holluma no yiɗiri ni mbaɗirana ɗum noon kono yo yebtata ko bunngol ala yobtata ko yomno ala yobtata ɓay kay ko kañum ko ɗum ko yiɗi ko ɗum wima an kadi yoɓima ha paari hay so yoɓanima ni ko kaldun ɗon ko kadi ko an ko hen tan keddoroɗa so wona taw illa taw wonko matériel namdiɗo wattede hen ɓay matériel o kadi an a pewanta ɗum ka coodowo mbiyam aha joni noon ko jiɗɗa ko ɗum wawata gasirde noon prix mo kalduno nde no on heɓata ɗum ɗo ko ma ɓeyda sabba naggam mi wattanma hen so tawi ene jarani jomum waɗa ɗum so tawi jaranani jomum accira noon so tawi ko pewnuɗa ko ɗum ene wawi heddade hen heddo hen so tawi kadi wawa heddade hen ƴeewa kadi kañum feere wonde kadi no yiɗiri kadi battirana ɗum noon yon course mo tañiɗa o mbatta no wano ni walla hankadi kam no wawno ni kam o wawata wawtude noon hankadi a waɗat hen tan ha jomum wawa wirdirde mo kaɓɓan ko ha tiga a ɓatan ha ñootama ha yooɗa eyi woto ñooɗa dokkama o wasa hebdo hen ɓuuɗu tan yo certu tan eyi yo certu tan eyi jokka golle ma taw ndukani taw ndukani on kaɓani certana jaam eyi alhamdulillah joni so tawi on kawre ñaaɓe ne mbatton eyi so on kawre ñaaɗɓe min kewi tan ko waddude e mum maslaha so yeehi noon ha hankadi taƴi fiɓorako hankadi anina hollat ɗum tan jikku maɗo ko ɗum tan heewade kono kam alhamdulillah emin ndento hen no fewi emin ndento emin ndento kadi aɗa gollana aɗa jomni adda course muɗum taw no yiruno course o no wano ni sikka o wawata waylade ha o jogo mbadi gondi pewna ɗum ha o jogo mbadi gondi jomum ara wima ala wona oɗo course joguinomi wona oɗo course joguinomi ƴewnam course amo mbiya ɗum ala ko oɗo wiyamo ala ko fewnte hen ko ɗum ittama wattama waɗama ɗum ɗo so joni tawi jomum ko paamo faama kam ko wayla ko ɗum wattiri mum mbadi gondi so tawi jomum wona paamawo noon kañum kam yiɗata tan kadi ko heptude course muɗum e ko yomnoma ko e annene so tawi ka muñowo totta jomum course o e ko yomna fof mbiya ɗum yono yaada hen an keddoɗo ɗo keddinoɗa ma Allah lomtinani ko noon joni noon e golle he oɗon kawra he moƴƴiɓe taw kalda e mum ɗum ɗo itta goɗɗum waɗa ma wattanma e goɗɗum emin kawra hen min kawra hen ɗo ni premier am ɗo e Kaolack arde ɗo hawrude e mawlude Medina Baye woni 2009 wonimi ko Madina ƴettumi ɗo course aji e yeeyoɓeɓe miɗa yirleno tawmi noon ko tottirami ko e ko eɓe jeeya less muɗum kanko ba Amadou mo mbiɗen noon o wi kam an kori aɗa jeeya mbiyam min de fodde ko tottirami ko miɗa yiya ɓe jeeya ɗum less o wi kam joni ar jooɗɗo hen gar mi jooɗimi to jooɗimi ɗo o haji goto o imi ko Amérique o yirli ɗon e ɗum ɗo hen no fewi o heɓa ronkiran heɓde mo famodiri saabu ɗemgal ngal Allah waɗi o tawi en ɗon eɗen kocca hen seeɗa hayso en porani kam eɗen kocca hen seeɗa o wi angale o wi so tawi eɗen mbawi fewnude course o tijjaniya o no fewnirani ene manki fewde course aji ɗi koɗe ɗiɗi yo en pewnuɗi haɗi peewa haɗi gonta tijjaniya normal o yoɓa en no foti o yoɓirte en mbiyomi aha miɗa wawi fewnude o wi hom no foti mbiyomi ko 400 mbuuɗ o wi hom so tawi mi fewni course fof ma o yoɓannam ɗum ujunere pewnum course aji ɗi ha feewi o ari o welti o itti ujunaji ɗiɗi o totti kam ala waɗi hen ujunaji ɗiɗi woni o ɓeydi jobdi kaldunomi ko ndi woni o ɓeydi ɗum course fof 100 min kalduno ɗiɗi ɗiw 900 course fof ɓeydi hen 960 eyyi ɗon kadi min goni sihilaɓe kadi woni kala kildial mo heeɓi pewnanteɗo o addana ɗo woni baba Amadou o wi kam nawdu course aji ɗi guittuda gara jooɗɗa ɗum ɗo ɓuuri wadde ma nafoore ni woni on mawlude ko noon gonimi ɗon ha mawlude o gasi
koye ɗum tan gonni eski alhamdulillah machallah machallah kamen joni noon batton ko en gros walla ko détail tan walla ko mbaɗata ko to jaaruɗa an minen ko data min mbaɗata so wona keɓa client jiɗɗo ko heewi aɗa andi so tawi woni yaltude hen mbiya ɗum ala an ko banggue taw ko yaa tan cooda ñaaƴema tan pewna aɗa fewna coursaji aɗa fawa aɗa ha heewa woɗo gata somo nawa ala ɗum min cuwara nde wonno ko finance namdi emin ngala doole mum taw ɗum namdi ko kalis tigi joni jokkodire yeeyoɓe walla jokkodira yeeyoɓe alhamdulillah emin jokkodire yeeyoɓe ɓe nelde on kuusa tan tokko toon tan jeyan ɗon dewta haalinoɓe walla ma cumo ɗon ala emin jokkodire yeeyoɓe e jogui musidɗam goto ko séréer ni kono ko séréer moƴƴo kadi no wiyete o wiyete ko Ibrahima Cissé ɗo woni nokkuji o woni ko ɗo banggue Passy ɗo hen hakkude mum e Gambie ɗo no woni machallah eyyi on totta kam coursaji mbiɗa yeeya mi nodditamo ko kalis makko kadi e musidɓe men goto ne wiye Daouda Ba ene jeeya cullel Thialé Agnam Siwol toon o jeeya omo nelden kankone coursaji kadi tan mbaɗa pos doga hono kollayde hono kollayde ala min kewa min mbatta ɗum ɗon mbatta ɗum min mbatta ɗum joni noon mbinoɗa gonɗon wuuro mon to wonno e subalɓe de o sunnatu subalɓe oɗon gowanno walla gowata walla gowatano toon ene waɗi awo subalɓe ene gawa onon gona subalɓe ala min gona subalɓe min gona wona kollade jaa wujje se liɗɗi mbiya ko subalɓe e wuuro heede kala ni hiiɗo ngam mawni hen ene wawi awde o mbawi ndiyam wawi ndiyam walla wawa ndiyam waɗi ma guillo alhamdulillah bi alamin joni noon ko basirɗa musidɓe wonɓe coursaji ɓe hol noɓe poti wonirde hen e muñal ngal poti jogade hen kadi haqqillantagal poti wonde hen e renade e rentade hen gollal mum no moƴƴi gollal kertinigal ala hen kadi pamɗugal ala hen so tawi a jagguirigal no poɗɗa jagguirigal tan ngal hokkuma haqqe magga kono so tawi aɗa jagguirigal caggal junggo aɗa hen ala hen tan kadi kangal ne mangal jagguiri caggal junggo yaadi tan ko e sénare yaadi ko e nundal so tawi aɗa gollo e coursaji aɗa yaara e banggueji goɗɗi ma tunmin hay ɓe mbayano noon ɓe ɗum noon ko rentade no feewi kala gollal kadi ko noon foti waade kadi e surtout noon kadi course e deftere namde ko laaɓal gollal fof kam namdi ko laaɓal kono ɗeɗe gueɗe ɗiɗi kam nde wonno koɗe gueɗe ceniɗe ko ɗum tagui ɗe ɓeera ko yiɗana goɗɗo ko yiɗani hoore mum ko kadi wawde funtodirde kadi e killineɓe wawde funtodirde e killineɓe saabu aduna ko aduna sifori noon a hawrat e belɗo a hawrat mo welani a hawrat e moƴƴo hawra kadi mo moƴƴani ɗum noon so tawi a wona jaɓƴo tan mbaɗa kono amni fade fittano sa renaki tan a heɓata ko jiɗɗa ko kadi ɓiloɗa inchallah joni noon ko madina ɗo nde min goni ɗon nde saaha cugago tigui rigui nde on saaha kam ko e ɗon tan e wuuro he min goni so ndungu ari emin ndema so ndungu silti min jooɗo ko noon tan min gonirno no gonirno ha hedde 2002 gimmi nden on saaha noon haqqillam naati e ɗanngal e woni yaade mbiɗa yiiɗi yaltude woni no mbirumami nane ni jaymi Gambie ala ko fati Madina kalten joni e banggue Madina kam ko demal ngal tan demal ngal tan so wona ɗum tan min gonirno altike joni arti arti joni alti Madina arti gati Madina joni Madina kalten banggue Madina kam ko demal ngal tan min gonirɗo ɗum tan min joni palto joni Madina walla eyyi emin berta ɗo damagal e ceerno ɗo oɗo saaha min berta ɗon so tawi ndungu toɓi min jaaha emin ndemoya kadi emin garta kadi min berta ɗon kadi ɗo damagal ceerno ɗo inchallah ɗon wonno liggo ɗon wonɗon ko coursaji ɗi ɓuuri walla wadde ko coursaji ɗi tan mbadda hay batte ala min mbaɗat naydal coursaji ɗi tan waktu o tan jampan jama kata jokkugol moɗon waktu yoni hamin jaaha jama min juuli min garta kadi min continue gollami min goni joni noon to banggue wuuro ngo ne waɗi ko wayno gueɗe laamiyankoje ko wayno laamu ngo jogui toon gueɗe mum e wuuri walla ala e banggue gendarmerie en police en douane en gueɗe goɗɗe e wuuro he
wala ko wayno mairie en wayno dispensaire en ko wayno gueɗe baɗe noon e wuuro he eyi alhamdulillah dispensaire nan ɗon eyi jeeyi ɗum mawde eyi hôpital mawɗo he o mon ɗon machallah to saɗa toon ene waɗi tokos o woni gadiɗo o woni gadiɗo on heedi banggue funnague wuro ngo eyi rewi hen ko hôpital keɗɗo saɗa naata wuro ngo sa yawtiro Dakar FM woni joni ɗo tan ko hôpital o ndewonda hen omo heedi funnague tali o machallah eyi machallah saɗa ɗum kadi police gendarmerie kam ko ɓooyanko ari ɗon ene ɓooyi kam yidde arde ɗon kono nde wonno wuro ngo kañum mbi sinciraka gueɗe laamu ɓooyanko ɓe ngari ɗon hay ɗum ni ɓe manki jooɗade ha no feewi kadi poste en ala poste en ala poste kam tan guurɗo tan taw ko gendarmerie gueɗe neldide haalsa en toon eyi kerini kel nan toon westiñoji nan toon riya nan toon weefen ɗen gueɗe fof orange mo en ɗen gueɗe fof nan toon alhamdulillah alamin joni to banggue mairie o ne nan toon eyi mairie nan toon mairie nan kono moodi wonde e mairie he gadiɗo wonde e mairie he wiyete ko Amadou Diane Gollo on adi wonde hen caggal muɗum ɗo woni ɗon ko wiyeteɗo Saydou Ba o immi ɗon ko o saaha joni ko Alaji Bara wonno ɓe ɗon o jarata toon eyi ɗo min jarata alhamdulillah joni noon kayitaji newi walla newata ko toon kayitaji ene cattide kayitaji jibinande en kayitaji jibinande kam vraiment ene cattiri min no feewi saabu a yahat jaha no feewi saabu min e hooram hay to gonmi ɗo won kayit mo yimi lijjide toon kono mi ronki heɓdemo inchallah saabu ne satti no feewi on jahani hen haalande ko ene wulta ɗum e mabɓe inde wonno anani Madina kañum yarani e banggue aduna o no yaari ni hunde fof ko almudagal wiyete kala ko kaɗa waɗa kadi ko ya kalnoya ceerno sa haalani ceerno nodda kamɓe ardiɓe ɓe haalana ɓe ɗum noon kadi to banggue haalangol ceerno to kadi wona gimmiɗo ko kadi immo kadi ɗum ɗo metti kam tan mbiɗa yaha mbiɗa haalanoya ceerno ala ko ma wooda mawɓe ardiɓe jiiɓe ene gandi ɗum ɗo wona hunde fewnitinde e wuuro he mbaɗa dental mumen jaaha jettina ɗum ceerno ceerno so nana ɗum nodda heɗɓe hen ɓe o namdo ɗumen beele ko haala ko noon wayi so tawi ko noon wayi o yon ala ballire yimɓe ɓe no poti neworade no ɓe poti heɓirde ni ha newo ballireɓe noon eyi so tawi jomum heddima hen mata ban so heddaki hen kadi so tawi yimɓeɓe garti ɗon ma kadi ceerno kadi haalan ɗum kadi wiya ɗum an ko kalaneɗa ñanden ko waɗ ɗum wuuro ngo ko wonko namdi e ko wonko ko namdaki eyi walluɓe ko ni woniraɗo ni wuuro he joni ko wayno kayitaji ɗi ko yoɓete walla ar tan ɓe mballuma keɓa tan jara noon ala yoɓete yoɓete kala kayit ko banggue kala kayit ko banggue joddu ko banggue kayit goɗɗo kayit ɗi jiɗɗa fof ko banggue muɗum joni so jibinama nokku goɗɗo ari joni ari a feeri e wuuro he te an ko nokku goɗɗo jibinaɗa kayite ma yiiɗi wadde kayite ma e wuuro he no mbatta eyi a yahat to mairie to sa yettima mairie o kalana golloɓe toon ɓe mballuma ɓe kalama ɗo ndewata ha keeɓa kayitaji waylude kayitaji ma saabu saha fof so e jeeyi toon ɗen kewi nde wonno wuuro ngo ego heewi ɓe ganduɗa hoorema ko caggal leydi ndi gimmi ko wayno Mauritanie en Gambie en ha Guinée en ene heewi ɗum sa fof eɗen jeeya aroɓe toon waylude kayitaji mumen kono kadi alhamdulillah eɓe keeɓa eɓe keeɓa kadi nde wonno duwaw nan hen duwaw nan inchallah joni waɗi école walla ala école aji ala école aji cuwa naddir ɗon machallah suwaro ko kam janggue kam ɓuurano en eyi janggue banggue ɓuurano kam e sari o alhamdulillah ɗum kam hande ene jangguen to banggue rewɓe foti jangga ɗum sur banggue rewɓe e worɓe fof jangga machallah pulaar o ne jangguete walla jangga pulaar o alhamdulillah ceerno men ceerno Jalal Line wonko waɗi hen no feewi machallah no feewi dari hen no feewi machallah machallah alhamdulillah way duɗɗu tan do cerade e wuuro he rewɓe janguinta rewɓe janguin ɗum ala mi yiyani rewɓe janguinta mi yiyani to rewɓe worɓe tan jimi en janggui machallah alhamdulillah min beltima kadi haga tonguima kadi alhamdulillah bil alamina eno hol konngol maynigo ma eyi alhamdulillah ko caggal yettude ay nelaɗo mum ko salminde tan no mbiruɗen ni salminde galle o foof debbo hen e gorko hen mawɗo hen e suka hen e ñaago Allah tan nde Allah waɗata e galle he barke
ɓeyda barke o uddita arkusaji ɗi yaañi waɗa hen cellal duumingal suka noon e mawɗo hen e gorko hen e debbo hen fof kala mo limti juuma en mbaynima kadi bandiraɓe ɗe mbiyaɓe kadi yoɓe tinno ɓe mbatta kaqqillaji e Dental Dine TV sabu ɗum ɗo ko ma duuse weeɓani wona hunde weɓde ko matériel uji gonɗo ko kuura dognata ɗum ko connexion dognata ɗum ala sago so tawi accidama e jungo goto tan hay so tawi ma won yimɓe keɓno jiɗiri ni sa rena kadi ma wonde ngakkoyi sabu ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa eyyi en juurima en ñaguima ɗo en jaafiguima kadi yaaboya e banggue haala he so tawi feewi alhamdulillah rabbil alamin ɗum woni ko jinnoɗen so tawi kadi woodi no way kadi gandon ko neɗɗo woni timmani alhamdulillah machallah eyyi alhamdulillah ɗum on yewtere timmi heddi ko goɗɗo kadi ne ara inchallahu taala woni tataɓere nde en keeɓi rogere ɗi adnire nde woni ɗimmere nde tataɓere heddi kadi gudden golle ɗe inchallah Cheikh Bachir Allah jarama min beltima e haala ma kadi ka tonguima ka hewani alhamdulillah rabbil alamin kadi a haali fof dewɗa ɗo kadi oɗo kadi kaloɗo o ko baɗirawo amen kanko noon e yummakko e joom suudamo jiidima e baaba e kañum e nana garnane o biyete Abdoul o yummo Abdoul o e yummo oɗo e joom suudamo jiidima e baaba nani bisimillah joni kadi min gaccitma beele keɓen kadi garo o nadde inchallah taala seydi wan wala ko li ha joni waylaki ko wan assalamu aleykum gongol en calminama kadi en juurama e jokkude yewtere men tataɓire eɗen bismiɗo kadi biyeteɗo Jalaluddin Mahmoud oɗo ko ɓiyam kanko guindirnomi ceerno Jalaluddin Ba mo ganduɗon o nde wonno ceerno Jalaluddin Ba Madina Gounass yummakko tan e nenam jiidi yumma e baaba ko neɗɗo tedduɗo mo kursinmi horsinimi neɗɗo tedduɗo jiɗɗomi jiiɗanɗomi kala hunde minen gonduno Fass Gounass min baddi gueɗe kewɗe e moƴƴeriji ɗum saabi oɗo guindirmomi o wiyete ko Jalaluddin o ko Mahmoud Jalaluddin kanko noon bismiɗen ɗo henne kanko ara kadi o min namdoɗenmo kadi o haalen ko foti haalde ko Jalaluddin a salminama a juurama yo min namdoma no mbiyeteɗa e inde yumma e bamma eɗo jibinaɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min calmini min juurima min ñaguima do e yaafuya min mbiyeten ko Jalaluddin jinnaɗam gorko wiyete ko ceerno Yahya Ly jinnaɗo debbo wiyete ko sokhna Aissata Ndiaye min jibinani ko Kaolack tane holden 1994 hoɗɗo mawnuɗa min ko Kaolack mawno kadi ko ɗon jibinami eyyi gari janngol Qur'an ɗo jinnaɗam ɗo ceerno Yahya Ly
on saha taw miɗa woni suka min jaada e luumaji e to makko ɗo min jaada luumaji omo jangine kam alqur'ana kadi omo jangine kam kadi golle ɗe no sifori ni e nangu ha to goɗɗumi ɗum fof min jokkodiri hen o ari to musidɗo makko wiyete ceerno Aliou Baal to jeere ɗo ƴettuɗon bagasuji kadi o rokki kam ɗum fof min continue omo jangini kam kadi ha Allah hoddiri fof min gummi e jungo makko pami musidɗo goto wiye Abdou ceerno Ibrahima Ba to Nimza ɗo ɗon kadi jokkumi ɗon jangde seeɗa duuɓi seeɗa heewani jaltumi ɗon eyi sari o jangi hen seeɗa sari mi jangi sari o mi jangi ha muqaddimatu alhamdulillah a hina Fouta walla hena Fouta eyi mi yehino Fouta holto e nokkuji Fouta jarnoɗa gadi mi yaade Fouta ko nokku ne wiye Ciloñ gomi ɗon seeɗa kisa woodi musidɗam no wonno Wourossogui gila ko adi min kalduno min gadodiri amin kawra Wourossogui on saaha no jaami Madina ƴettumi lawol paami Ciloñ gomi toon seeɗa gummimi Ciloñ paami Wourossogui min gondi ɗon hitande wonno hitande wonno ko 2017 ko 2017 2018 gartuɗa nde to jarnoɗa ne gummin toon gartumi ɗo gondumi koye mawnam ne wiye Cheikh Ahmed Tidiane Ly gondumi makko omo jangi kam alhaali portable fewnugol portable uji o hitande puɗɗa gollidde makko min puɗɗima goldirde makko de 2018 e 2018 puɗɗi gollirde ha e 2019 eyi inchallah on saha ɗon duwodirɗon eyi on saha o accidma joni ma jaaɗa holtoon eyi haɗa o ɗaccidami komin gollidi ha Allah waɗi hen kadi ko hen desmi ko 2019 Allah waɗi kadi min o downi kam mo desɗa desmi ko no wiye Hawli mo Ceerno Ahmad Sall Madina Gounass ɓen duno kadi jinnaɗoma gorko yo Allah yurmo yafom yo toon ɓuuroma yo ɓoydona sakkanare desɗa ɓiɗa nde desmine jokkumi golle to Ceerno Ahmad Tidiane Ly ha o downi kam on saaha jaami Dakar gomi toon seeɗa ɗe ndar toon palasuji jeeɗa toon jarom Dakar fof ƴeew toon golle ɗe gollannon ɗo nde ɓe jokkumi Dakar kisa jaami toon min ndar toon palasuji ne ceeri kadi moyen ala kadi ko jigimi ko taw heewani gummimi toon gartumi Kaolack pewnitimi keblimi paami Madina Gounass eyi o hitande jaaɗa Madina Gounass koye 2019 koye octobre hawruno jaaɗa Madina Gounass ko wonno golle ma toon jano Madina Gounass ko fewnugol portable uji e jaami toon de kaldumi koye Tokaram Ceerno Dialalo mbiyomi gari ɗo ko yidde gollude gollam noon ko fewnude ko portable uji mi ala moyen mi ala doole kono mi yiɗi wallede no gollirimi on saaha noon o waddi kam musidɗo makko goto ko tokor makko Dialalo Diallo o yimi gondu ɗon placé kisi noon taw to wonɗo ɓe noon yiɗirmi fewnitaki e am kala momi ko bismi wadde mo ƴewnam nokku goɗɗo on saaha noon min keɓani darde place on saaha darmi kalami kawam kaw Talla mi salminima kadi mi juurima on feewi kala momi ɗum on darni kam place to muspala ɗo gommi ɗon joni gaɗa a ettima ceerno a yettaki ceerno garmi nde ala heeɓa yetta ceerno ma yi ha dumanno on saaha kalami kawam min yaadi to ceerno eyi kala momi hol hitande garmi ɗon kadi ko holko woni gollam ko portable gollam kadi kala momi fof no sifori minnitimi mbiyon ko kala momi o yaha mi andi jinnaɓe ma e on saaha noon o downi kam o bisimillam e wuuro he o haalni kam serɗoji wuuro ngo ko dewal Allah sunna neraɗo sallah sallam lawa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu e nunɗal e ɗum so neɗɗo heddima ɗen gueɗe tan tel alhamdulillah baali ma Allah newni ko yiɗi ko woni hen joni a nunɗi walla nunɗani alhamdulillah baali mbiɗa etode nunɗal kam weeɓani kono kam alhamdulillah baali mbiɗa eto saabu nde Allah rokki kam jinnaɓe moƴƴuɓe hono Ceerno Yahya Ly e sokhna Aissata Ndiaye mbiɗa fanoroɓe no feewi saabu kala ko gonmi caggal annabi sallallahu alaihi wasallam ko mabɓe guittumi saabu ko ñangui kam golle ɗe ñangui kam meccal ngal en nunɗal e foof
wadde ko weltare tan alhamdulillahi rabbil alamin kadi mi yii ne yaaru yeeso no feewi no feewi no feewi no feewi kadi Allah nandi kode kadi ko yeeso yarate inchallahu taala joni holno gonirɗa Madina hol mbaɗi goniɗa toon mbaɗi gollal ma toon eyi alhamdulillahi rabbil alamin Madina kam o saaha gommi to musfala nde gommi toon ko 2019 gaymi toon de kawam talla waddi kam e musidɗo goto wiye Ahmad Tidiane gommi e leegal he ha 2020 gommi e place he patimi to leegal ne wiye Afia to gommi ha joni mbiɗa golla gollam de mbiɗa wadde e kilneɓe masalaha kadi amin pamodiri no fewi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum golle ko an tan goji walla woni denɗaɗi e golle ɗe puɗɗotom de ko min tan jeenam golle ɗe kono yaha ɓoyde taw gueɗe kewɗe ina sohle place he taw ala kadi moyen ala kadi mbaddumi e junngo no ɗayibu mo ceerno Dialalo taw meeɗi haalni ceerno tokaram ceerno Dialalo kala momi pour yo wallam financement e place he sabu mbiɗa wawi gollam de mbiɗa waddi hen komi ala moyen on saha waddi kam ɓiiko no wiye ɗayibu e min gondi o addi hunde gaddimo hunde min mbaɗi place he amin liggo alhamdulillahi rabbil alamin ha joni walla on certi e ha joni amin golla ɗo inchallah a nunɗi ɗo cayino a yimɗi ɗo eyi mbiɗa eto heede no cayino ya nunɗi mbiɗa etode nunɗo mbiɗa eto no fewi mi ñaagi Allah kadi Allah nano hen sutoro no fewi inchallah on jaaha jama juuɗo birdoya walla eyi alhamdulillah to gommi ɗo e jama kuccodiri Afia ɗo kala waktu mi uddat mi yaha mi juule mi arta wasifa mbaɗa wasifa mbiɗa jooɗo saha mi jottako alhamdulillah a nundi ɗon eyi nawate alhamdulillah e joni noon to banggue golle mon ɗe gal wuuro ngo ko wuuro sunna eɗe mbadditeno e hakkude worɓe e rewɓe so ɗon gaare moɗon e gollal ngal banggue needi e renade e rentade wona ko hakkude gorko e debbo ko rewɓe hoto juuton jotto banggue worɓe ɓe jooɗo banggue eyi alhamdulillahi rabbil alamin on banggue kam ko yettere Allah no fewi sabu wuuro ngo kam ne andira ko wuuro sunna sabu ko ɗum guila guuran ceerno mawɗo koye ɗum wona ha joni kadi ko place kam sa woni hen alay saago ko gueɗe kewɗe ma yiiɗi hen ma dañ kilnen worɓe ma dañ kilnen worɓe kono kamɓe kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɓe jogui paam ɓe ganduɗa ala probléme goto min kadi soɓe gaari yam mi fijjere mabɓe mi jaldere mabɓe ha mi heeɓa ko jinmi ko sabu ko kalis tan jinmi e mabɓe alay saago wadde mi fijje mabɓe mi jalde mabɓe hami heeɓa ko jinmi ko koko on kaɓataki ala eyi file goɓɓe seeɗa ala meeɗa tawde amin ndenti e on banggue no fewi toon to banggue demal on ndemani ala min kam banggal am kam min kam mi rema hen bamani kewmi tan accude ha nungu silta kala ko Allah yiiɗi kam hemi sooda hen mi nelda jinnaɓe bamani ala bam aha kay no wawi wonde bama remata no wawi wonde ɓay gon Abdoul Bani joni noon to banggue gonol mon toon ngal guuraka holno guuriɗon toon e alhamdulillahi rabbil alamin guuraka kam ene newi newaki a tenkoyde walla ala mi tenkoy Abdoul Ba woni jaati ma walla min jaati kam wiyete ko kaw talla e o jaati kam guila jaami Madina koyo gallam ko ɗon gonmi ko ɗon talla ko jiide moɗon talla ko kawam ko miñum nenam ko jiide yimma ke nenen jiiɗi mum e baba machallah e kay joni ɗo hono Basiru e Abdoul Ba kamɓe nayo jiiɗi yimma e baba e kaw talla Ibrahima ɓe e yimiraɓe jiiɗima baba imano wiyete imano wiyete nena mi Aissata Ndiaye yimmum Bachir no wiyete ɗum Basiru ko nen faama yimmum Abdoul no wiyete wi ko nen sabi wiyete machallah alhamdulillah e joni to banggue gonal mon toon ko luwas mbatton walla garata tan gorona galle tan jogata e mbuɗu banggue place walla galle ko place galle tan dokkoɗa suudu ya woni hen ko luwas tan walla ko bandiragal tan garata gona galle aɗa wona hen aɗa ñaama hen aɗa waɗa hen fodde ma e galle eyi alhamdulillahi rabbil alamin on banggue kam minen kam min luwani sabu min goni ko galle kaw en eyi amin jaajnaɗo no fewi alhamdulillahi rabbil alamin amin doka kadi suudu tomin goni amin dawa amin jippo kadi amin pijje mabɓe amin mbaddema foof mbaɗa fodde walla mbaɗa fodde eyi kala ko Allah yiiɗi amen e mabɓe amin mbaɗa ɗum inchallah joni jaara toon ko aɗa yi toon nokku tan mbiɗa ko an jeeni hoorema tawa a yeehi haalli ceerno a yiiɗi dañde galle hoɗo dewɗa ha ɗum ɗen gueɗe eyi min ne jaami toon ne jiɗmi galle nde komi jaaro to tokaram kala momi mbiyami tokaram mi yiɗɗo galle e kala mi tokaram mi yiɗɗo galle on saaha o jaali e o sa yiɗino galle tawa himi ɓooyi
sabu bamma alano ɗum pourtant ɗo yoɗen ɗo galle e waɗi sa dañan galle waɗa ko ma woni kala mo ikon bisimilla mi jaɓi kañum haalan ceerno mbiyam bisimilla kono alhaali sifori ni kamɓe ɓe jooɗaki ɓe ɓuri wonde koye vaysuji tan on saaha noon duttiɗima to ceerno bayel kala momi taw ko ngu kala momi mbiyam yiɗi galle on saaha noon o rokki kam ñalawma jom arto min kawara o haalna ceerno ceerno bayel jiiɗa makko ceerno bayel konko e babam yimmiraɓe jiiɗima e baba eyi kala momi noon oyi on saaha mo nanngu ñalawma o ara min miri e on saaha taw nungu naati makko kala momi saha min rewma ko ha min siftinamo ha Allah waɗi saaha goto o noddi kam o haalni kam o yomin kawrude damogal ceerno ɗo on saaha jaami ɗon o waddi kam baba siraji nan galle min kawri ɗon min jeehi leegal no wiye amanatullahi dow to hedde galle basiran to min jeehi min kawri toon on saaha tan omo rokkonna woɓɓe galle kisa o no wonno galle goɗɗo nan ɗon on galle on no waɗanno ko ganduɗa yaɗani e sunno wuure he o noddi kam wi kam so tawi mi wawi ruttude on kalis mo waɗe galle he o rokkam galle o mbiyami ala yo rokkam terrain ɓol tan mi wone wadde kala ko Allah yiɗi kam hen ha timmi foof ɗum ɓuuri wi kam bisimilla on saaha noon o rokkam ɗon terrain no hawri le 6 juin 2024 on saaha rokkam galle o alhamdulillah rabbil alamin no galle o noko mbaɗɗa waɗa huude hen taw eyi alhamdulillah rabbil alamin nde rokkam galle o o haalni kam sarɗiyeji sarɗiyeji somi sawata kawto galle a toppitat e sabu heewɓe ne gara yiiɗa ferde taw ngala toɓe goni galle i nangga taw nga accitaka o sa o haalni kam noon e kam ɗo to galle rokkam ko 6 mois jomum wona waɗa hen hunde on saha ne haalni kam noon mbiyami baba mi ala moyen mi ala doole ko amajjani kadi ko liggey gonmi o ko seeɗa so mbawmi waɗirde on saha kam bisimilla mi yamiri kono tinno tan eto mbiyami bisimilla inchallah yi ha dumuna goto min jii ha 5 mois en on saha o noddi kam yom jalawɗo mbiyam nam baba yom ko ligga aɗa nde toppiti galle o de mbiyam aha kay mi toppiti kom holko mbaɗɗa toon mbiyam so aɗa waɗa hunde kom saabu Allah tinno waɗa wotton hunde haade heftede mi hersa hen sabu wiyete mbiya bandam taw ko ceerno yami ɗum mbiyam bisimilla on saha noon ñaguimi Allah subahana wa taala mo ganduɗa hunde o ronkani kala ko ñaguiɗamo o waɗante o walli kam ha hunde newi kemmi ciment e leydi kemmi kalis comi ciment e leydi meɗe fiya tuufe kemmi maçon no wiye Ibn Gaye kadi ko leegal to woni amani min goɗɗodirani kadi ko minen gondi fedde noddu mum kala mum min ndiidi ñanden samedi min ndiidi le 25 juillet min ndiidi galle o min mbaɗi toon suudu woturu e salle de bain pour entanda hay galle heftede kadi min ñagui duwaw no fewi inchallah nde Allah timminde foof joni noon nde ndiidata nde a haali ceerno walla a haalani ceerno aɗa ndiidem de ko kawam kalami gondum galle o on kalami kadi noddumi kadi jinnaɓam kalami jinnaɓam kadi min ñagui duwaw ne ndiidam galle o joni ceerno tinni aɗa yiiɗon galle e ceerno tinni ne kebbimi de mi yehi ka to ceerno tokatam ceerno jalal kala momi kadi mi haalni ceerno pappa mi yiɗi mi yiɗi wallede sirrul binayi pour mi wawa mahde gallam o e kam fuɗɗo tan sa fuɗɗima ma Allah gayni foof mbiya aha no woodi on sa puɗɗima noon ha joni mbiɗa wadde hen seeɗa seeɗa inchallah joni noon holko woni fergo e fergo ko woni ko fergo no ceerno nguuran ceerno maw tan ko yonno ko sunna ko golle Allah tan e sunna sallallahu alaihi wasallam e law sawti jardi Allah kadi ndewa ko wuro ngo yiɗi ko gacca ko wuro ngo haɗi ko e so tawi aɗa heddi ko wuro ngo yaadi ko gona hen e dow jaam so tawi a jaɓani noon wonno way sabu so ceerno hay sa dañi toon probléme a nawama caali ko gueɗɗi ceerno witama a jaɓa piyeɗa keddoɗa e wuuro he a jaɓani ɓofta bagage ma jalta wuuro ngo eyi alhamdulillah joni noon to banggue gonal mon golle he waɗi ko waktuji ndewa toon waɗa ñande fof ndewa toon eyi alhamdulillah rabbil alamin minen kam min ngala jour de repos ko ñande fof min ndewata sabu ko golle amen ko golle koye amen
sabu golle weeɓani o sa dañi golle ma tan nangu ha tiiɗa eyi so wonata ko aljuma min dawata ha 1 heure so noddinama min jippo eyi min jippo sabu juma o so juma juulama kadi min garta so asru fuɗɗima min gudda min mbaɗa asru min garta min guddita ha 22 heures min gudda min koota min poftoya inchallah joni noon ko golle goltoɗon hono golloton golle ɗe golle ɗe batte golle mon ɗe ko portable tan mbatton walla mbaɗi hen goɗɗum eyyi ko portable min pewdata kadi amin mbaddi hen ƴeygol belendaji en chargeur aji en pochette aji en écran ji kadi amin jeeyi ɗum kadi alhamdulillahi rabbil alamin joni arab momɓe ene cooda ɗe walla oɗon golla jomumen son gollima portable jananal on bonningal waɗata jomuɗum on dutta ɗum haasi muɗum walla ko holno mbattane muɗum addi portable mum yo fewne ngal fewani mbaɗata jomuɗum eyyi alhamdulillah haalma adduno o dokkitama haalis makko e portable gongal walla hol ñawore moɗon ɗon banggue eyyi alhamdulillahi rabbil alamin so tawi taw jomum addi portable muɗum min gollani ɗum no wirnoni goɗɗum manque hen min bonni ɗum so tawi pièce mum no woodi min hooram yahmi ƴetta kalisam mi sodi on pièce mi watte hen taw o tinani ala haala ko so tawi noon mi ƴeewi pièce ala o ari mi haalnamo min ƴeewa solution noon so tawi pièce on heeɓo bisimilla min golla so tawi o sattini min mbaɗa masalaha ha haala ka wasa dañca caɗele alhamdulillah ko Allah kadi ne walli min on banggue no feewi amin cuuri hen no feewi min keɓani hay probléme goto on saaha kadi ñaagui Allah yo Allah suuri men hen ha moƴƴa inchallahu taala joni nokku mo gonɗon ko luwas walla ko onon jeena koye moɗon eyyi nokku mi gonen ko luwas ko palsu ceer ibun ceerno machallah machallah joni noon ko woni mbaynigo ma e golle he eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ko weltare tan e salminde hono musidɗo men ceerno Yahya Ali e technicien o hono Abdoul Aziz Khouma en calminimo en beltanimamo kadi ko neɗɗo moƴƴo kadi ko tedduɗo ko kaare sira en beltanimamo feewi kadi en beltani dendagal yeeɓoyankoɓe fof en calmini kadi en mbasiyoɓe kadi nen mbaɗa abonné e groupe he dental diine kadi ɓe mbaɗa partagé no moƴƴi kadi e ñaagui Allah subahana wa taala telɗo yo Allah nawr ɗum yeeso kadi kala ko haalaɗo yo taw ko nafoore dental ngal fof inchallahu taala joni ko basirɗa musidma mo gollirtaɓe e gollataɓe eyyi golle kam alhamdulillahi rabbil alamin ko nunɗal tan minen kam min nunɗani kono kam amin gueto no feewi sabu nunɗal weeɓani kono amin eto kam inchallahu taala amin ñaagui Allah kadi yo Allah suuri hen feewi kadi yo Allah naneni kadi nomin guetori hen kadi mbiɗa waso kadi bandiraɓe hono am liggotoɓe portable e kala hunde maccal tan e tinno hen no feewi ɓe mbaɗa hen nunɗal kala ko mbawɗa golla kala ko awa gacca sa waɗiri noon tan a tampata ko mbawɗa fof a golli a yi sa hollama hunde a wawi nanggu sa wawi wiya a wawa gacca eyi mba tawi a wawi hunde ta wawa natani ha yeeso on tama ganuma eyi sa wawa tan wiya a wawa poftina hoorema kala ko Allah yadma ma heeb inchallahu taala eyi bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe dental diine TV salmini kallo en gardama ha ɗo e ɗo joni ko ɓaydoɗa eyyi alhamdulillahi rabbil alamin mi salmini ceerno Yahya Ali kadi mi salmini e galle o fof jinnaɗo debbo hono sokhna Aissata Ndiaye e goggiraɓe hono Gahal Majja Koko Diary babiraɓe men baba ceerno baba kaw e miñiraɓe men fof min calmini min juurima kadi mi salmini sokhnajo o Mam Habib ne ala hen Mam Habib so mayde Habib gogoma Dieynaba eyyi mi salmini ba Habib li min kay gogo Dieynaba miñiraɓe moɓe toon ɓe fof salmini juurima kadi mi salmini sokhnajo hono sokhna Hawli kadi ko sokhnajo kadi ko miñiraɗo kadi ko dendiraɗo kadi Allah ne waddi min no feewi kadi ko sokhnajo moƴƴo min ñagoymo Allah tan gurdam juɗɗam e battane moƴƴo ma kaw baba ceerno en eyyi kam fof mi salmini juurima cataɓe noon caaro woni mi salmini Habib Yahya caaro kadi ko ceerno kadi ko idalam no feewi kadi mi salmini ceerno Ahmad Tidiane Ly eyyi somi wawi golle ɗe hannde ko Allah e makko eyyi sabu mi golli golle kewɗe ɗum nde o yi golle ɗe fof jahani o noddi kam jam wonde makko o jangini golle ɗe o laaɓini kohen reedu no feewi alhamdulillahi rabbil alamin min ndowodiri komin ceertani taw ɓerɗe ina gondi jamma e ñala suba kiiɗe alhamdulillahi rabbil alamin
mais ñaagoɗomo kadi golle makko de yo Allah nawɗum yeeso kala ko yiɗi konko anndi yo Allah waɗam ɗum bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam won dendago julɗo kadi en calmini hono Mouhamadou Baba Lamine Mouhamadou Baba Ly on kadi ko mawniraɗo bangue kadi ko denɗiraɗo bangue alhamdulillah rabbil alamin hono Abdoul Ba kadi ko noon calmin juurimi min gummi ko Madina Gounass min garno ko mawlidou nabi allazi kana lid-din surru bi yawmihi wa izdihaw e ko ñalom wertade e fanorade mum min garno ko mawlud noon mawludu gasi e dow jaam min mawli min ismi alhamdulillah rabbil alamin kadi min mayntima galle fof amin ganni yaade janggo inchallahu taala so Allah finnini e dow jaam min beltima no fewi e galle he sabu min ñañinama gueɗe kewɗe alhamdulillah rabbil alamin kadi en dono hono Cere Haali yo Allah juutno gurdam makko o tembatene moƴƴo bi jaari sallallahu alaihi wasallam ko jinnano moƴƴo de on weli fanorade fewi no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin machallah sukaɓe galle ɓene e sukaɓe galle mi salmini no fewi miñiraɓe hen dendirama fof mi salmini juurima mi ñaguima duwaw e yaafuya kala ko mbanmi ko muusiɓe ko mettiɓe mi ñaguima yaafuya min banggam mi yaafima fof e ala ko muusi kam e mabɓe sona weltare sabu ɓe gandi fodde no fewi gandi fodde mawniraɗo e mbaɗ ɗum alhamdulillah rabbil alamin famane e fama kam ko konko miñam ko baɗam kadi ko ɓiyam Allah wadde no fewi no fewi no fewi kadi en pawodiri kadi alhamdulillah rabbil alamin mi salmini no fewi mi salmini Aissa sohna Aissa o sawa Madina Gounass omo janggoɗon Qur'ana min ñagoɗomo Allah kadi yo Allah no reeni Qur'ana law wonde nafoore bi jahi sallallahu alaihi wasallam kadi mi salmini kadi mamma ko mi salmini mamma ko hono Sawdatu Ly e salmini ko Hawli en Sale en koko Dieynaba Ba en galle fof mi salmini juurima Ba Abdoulaye Sale en fof min calmini juuri ceerno Yahya Sale en Oumar Sale en fof min calmini juurima Assu kam mi jejjitama hay saaha goto mi jejjitama hay saaha goto sabu min ndewdi ko heewi minen pijji minen mbaɗi fof ha laadume galle he ko waɗi ko weltare tan alhamdulillah rabbil alamin ko neɗɗo moƴƴo e guila o nangue o accani yo Allah juutno ha juuta machallah kadi min calmini Madina fof kadi min batti calmina fof e juuɗe ceerno e mi ñagonomo juutɗe balɗe battane moƴƴe kadi en duwno kadi ɓesgu Cheikh Ibrahima radiallahu anhu Cheikh Mahi Ibrahima Niassène Cheikh Mahi Makki en Cheikh Mahi Aliou Cissé en fof yo Allah juutno gurdam mabɓe bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam sabu en jii darde mabɓe e diine islam he ko nafoore ɓole ɓole kadi tinnini ko moƴƴi e kada ko boni alhamdulillah rabbil alamin machallah min calmini bandiraɓe fof min juurimaɓe haala kala ko fewi hen ganda koto Allah subhanahu wa taala ummori kala ko fewani hen ganden koto amen tun min wasde wawde haala tan alhamdulillah rabbil alamin joni noon ko ɗon ɗaccere men Cheikh Tidiane juutde balɗe battane moƴƴe sabu gurdam makko ene waɗi nafoore no fewi no fewi no fewi no fewi sabu waaji makko fof ko nafoore e dewal Allah haala makko fof ko Allah tan subhanahu wa taala nde Allah ne jokke enɗam e kadi golle ɗe mbawɗon rewde Allah e sabu omo andi neɗɗo ko ma golla wawa rewde Allah waɗi saha fof omo siftini neɗɗo no fewi no fewi o ardini kadi dewal Allah ngal no fewi no fewi no fewi surtout alhamdulillah rabbil alamin yo juuɗe gurdam makko e miñiraɗo makko hono ceerno Ibun e sukaɓe makko ceerno Jalal Tokora men ceerno Ba en kam fof yo juuɗe gurdam mabɓe bi jahi sallallahu alaihi wasallam kadi mi salmini hono galle amen Madina Gounass kaw Talla e Nengale Ndiaye ko kay sir bebbe en dendiraɓe fof mi calmini juurimaɓe calmini fof kadi Kaw Salif Serif Kaw Salif e Mam Salif on min calmini juurima ko taniraɗo moƴƴo ma Mariam Adjen fof min calmini e hangaɓe heddiɓe Yuma Ndiaye en neno en fof calmini juuram barakallahu fi e bandiraɓe sehilaɓe dental diine en gardama ha ɗo henne no wayno ko ɗo yewtere nde haaɗi jogoɗon en kaɓare ɗo ko musidɗo men guiɗo men saabi Allah biyeteɗo Xumma Abdoul Aziz wiyete ko Xumma tinniɗo dariɗo darde tinne leydantiɗo jamma so kimo dari he o jii golle mbayi yodde ko waɗani ni wawata wade ni koye darde makko tan o jii goɗɗe mbayi ko waɗani kono waɗa ɗo ko waɗi ɗum ɗo min kam mbiyata ujura min kaala kono ko gollete kon koni gollowo on jii golle ɗe on jii hande hanki jamma o waɗi ko feere makko denda ko janggueteno e pular ko koɓe jangganno gila goo ha gasi jamma hanki on jii o waɗi ɗum lawol gotol ene fillo goo ɗiɗi ha ene ga ha gasi on jii ɗum jamma hanki kadi ko ari kii kadi on jii kadi fuɗɗi kadi fuɗɗi gila goo ene ara oɗon jiiya ɗum on jiiya gita makko golle makko wona gollam
jiya fone waɗe galle he golle he kanko dari hen waɗi ha wayno wayno mi waɗi waɗa min jooɗo min jooɗo men kaala kanko woni gollowo kanko woni mbaɗowo min ñagoɗoma Allah cellal sembe kattande bawɗo adugue jaajƴo adugue jaajƴo adugue jaajƴo andi joni kadi min calmini fof dendagal yeeɓiyankoɓe dental diine ko woni hen sukaɓe e mawɓe rewɓe e worɓe ɗi waɗi fof callam on juurama kadi ha gogol inchallah taala allahumma salli wa sallam wa sallim barakallahu fi Thank you.